Allah waɗi mi hollindirima e oɗo joni a noddatala aray ɗo waɗon yaaka chambre makko ha yettugol an a watta ko ni mi tawatamo woni ko salon an tigirɗa andi awa fiyo gorko welima de mi anda siko fi mbuɗɗi tun jokkirɗa kede mo wawi piiji ɗin ne anno her sumodi ani no a fuɗɗiki ka oya kadi ko ni fuɗɗoɗa ala ukkugol haalaji ka landuma he mo gestandema taw mi fenantama ñande kala o innayla o inna accirni oɗon mi har mi ndara on sa wolay gonga sa wolay fenade nini ko mi on mo jonde mbuɗi ko fiyon ɗum bagage ji makko ɗin si ɗi hewtal ɗo janggo ɗi hewtay faɗɗi janggo andi ka kay report goɗɗi yaari Turki donc mbuɗɗin fof no nder to nini ko mi on mo jonde a fami andi ko gonga o andi noon ɓe ndaara e goɗɗo so landike ma ɗo 10 millions siɗa mari ko itta ko e parani jonnumo andi min nini hore nini ko fande o ñamani lan 30 millions tan a fami si o ari ɗo mo wawi ma ƴettude o ƴettala yahen Europe nde wotere waɗu seke ko ya wonu tanti zanti quoi côtéji ɗin fof tanti zanti ley e dow piiji ɗin fof ko ari wo ko kon bonjour haray lanni a hooli lanka jam hooli ma awalan awa jogito ɗon ko won noon andi worɓe ɓen ko rewɓe ɓurata gestande so gestanoyima aw koray lan ko gonga kam oti na kuddi ɗuma o probléme ala joni en haldi mi nani jera noon hara reedal sa reedi mi tawaka de ɓiɓare non ko reedu yalti womin mi tawraka ka heɓi ɓe tokora na sama kala mi on ma haalande marché janɗin si ɓiɗɗo yalti mi tawraka ɗum ɗon mi haalante de woni suttodiron ɗo tawata joni hay mbuɗi on a yeggitiɗa yaɗon ɓiɗɗo yalta hakkude ngalla mi tawaka are ga wetali on ƴettata fenantama de nayi a jal ko soɓe mi on ma haalangol goy nani aha donc piiji ɗin na boobo min ala wattade kono ando no waɗirta police ji ɗin waɗa wawa Conakry kaje ɗe a faami komi haali kon mi faami ɓiyum gotum kan no nder ton si a wallimo o heeɓi mbuɗɗi min a okkora Allah haray mi andi kon ɗon ɓuranma mi salusay de ko graño Allah andi heɓoto kono min kadi lando a heɓugol go jolla yawde mi addoyaɗe si mi addiɗi ha mi gayni mi expliquenaymo yo jonne hay ko 10 millions jonnan ko an kon ɗum ala nder ton 10 ma 20 kala ko tañƴiniɗa a heɓay jonna wona hakkude mi aray mi jonna haldi iruɗa Allah ɓe on no foti life on gano foti ay ka ko wudi ha mai no ɗum ɗon gran ɗum ɗon ko ma wula ɗum ɗon andi ko ɗum fala jonnan ɗo 500,000 hanga ten quoi parce que lan duware bilde goɗɗum ɗo yaata ɗo mi jonnunoma hande jelu 600,000 mi jonnuma bi ɓe andi he lan nottude ka ala nottuɗama gran mbuɗi ma ɗin siwa arugol jang hande to ɗe kikede ɗi aray par ce que fi on ɗum ɓe noddilan ɓe ni kikede joni noon mi fala traite ɗo kay mawn ɗo ɓe mi yana mbuɗɗin quoi grand awa wakkilo mbuɗi ma ɗin ara de hande ɗi are minuma hande kikide neeɓi woni grand neeɓi c'est vrai mais i patiente ɓa woni han ɗo il faut te patiente patiente a famali andi min komi wuli ko watta tawɓen toon ɓe addata mbuɗi ma ɗin hara joni noon en on ɗum min lawonde gouvernement européen ɓe lawonde gouvernement américain ɓe ɓe ñama mbuɗi han ɗin par ce que ay ɓe nilan lan halfinano mbuɗi fo ɓe nilan simi addal ɗi ɓe vira e lanka ande ga hande kikiɗe mi yaye toon gra a wakkilo gera quoi par ce que mbuɗi an min fo nan ni may mi waɗaɗa dépôt quoi kono habbo confiance ko confiance quoi a fami ɓuuri ko wernuɗa lan kon bien yarite ɗum ɗon min andi min fam daruri awaka grand afa joni noon ko ya andude ko hoolare kadi sa son deuxièmement si ɓe ari si mbuɗi ma ɗin ari e ko ya jonna mbuɗi an ɗum fop calculen ha laaɓa quoi ɓe hutaki makko no ɓe ƴantude lambu ɗin ka golle ka woni andalan noddu goto Europe ma Amérique ina ko mo hewni bama bama lo boss noddu tunto landa ko moni bama yo langoli ka boss yo ɗum noon kono min ko ɓe Trump nodduɗama ɗum minuma continue no andi mbuɗi ɓa ko lagine on ti woni aw joni may nda mi waɗa kikiɗe minuma may waɗa mi yakade poro may mi waɗa retraite non na ɗiɗi e tati minut
Naam. Na ɗiɗi e tati mi noddirma. Faami? Ko fii Jaaja. Min ko minnatama yejjutu fiyon ɗum. Selmo no yirɗamo non. Ay kaduna ɗo ko yiɗuɗa goɗɗo ko yiɗuɗa goɗɗo ko simo yiɗuma. So yiɗama sey ko seeka et la vie continue. Siki mistima anda la joni fi gikol quoi. Siki ange goɗɗo so yangodi on yaltidanima ko a sikkano. Siki hoyata fi selgol mo. Jono ngabbi mi landuma. Joni o inni o hiɗama o fewtima o inni ablo mi hiɗama kon wawɗa ande kadi. Mi piyatamo mais no gasa ko kelkitan o artay. Min ko minnatama andi min yon ɗon ko men nene goto ko hiɗuɗamo o ko min ɓuuri. Andi ɗum ɗon ka. Donc min ko mi haalantama kon selmo no hirɗamo non. Wota noddumo wota tefu wota yeynu o inni o faalaka ma lanni a kanko to woni jiwo nini sa yaltiɗo heɓa jiwo kala mo faala ɓayna fiya kan akana wona gotum nani ko Allah ko nini ɓe Allah waɗi nini fi makko lanna wiide ko ɓerndan taw mi juula mi toro Allah fino fi makko wira ko ɓernda min ɗo ko ɗum ɗon mi haalantama mi ɗalte kono mi ɗaynatama nani ko Allah ko merci quand même mi miijitoto mi dara lerne kala nde faalɗa sa faala har kame silan defi mi waɗante ñama ɗum na probléme na fiyange Jaajan o ŋaɓi hara enen kay lanniti nani komi alama kon ka waɗu susi kawore ma a waɗay ɗo susi kawore ma yalta to tappama a maayi lanni janngo o wonde woɓɓe goo kadi ko ɗum famata aduna darota ko defi bano adama ñande fini wiye to aduna on avance de aduna on habbota ko hay gooto nani ko Allah ko faami Peso kono waɗa nawnu kono jam hari komi heɓiti ebba min ko ɗum waɗi o mis min mara barki accu goɗɗo wolta ɗum de a innayi seke ko gala mankanila bama mo annduɗa on an noon an piijigol fof a ƴetta e ronditoɗa ko ɗum waɗi wolo nan ka watala explicande aduna mi wi ɗum ɗo mo ronditaki ɗum ɗo hay gaño a ronditoto ɗum ɗo ko fiyon nun andi bi o ari ɗo mbuɗi makko ɗi ngaral ñande o mbuɗi makko ɗi ngaral ko fanni o taw mo joganilam 40 million ɗum ɗon komi jonnimo kon ko watti e ɗum o ari o mooɓi ɗo clique clac makko on o watti clique clac an on ɗon o ƴetti ko accanimi wo komi ɓorni ɗo kon o yehi o on bo wonda explicande fimu ko gonon taw bama boss mo ma e min bagay fi Allah hakkude ngalla o yehi accu fi Allah hakkude ngalla simi fena ay abi joni noon an bette no gasa ara a naftorimo seeɗa non abi abama bala goto bébé han acta mos fi bébé min yo naɓilam piiji ɗi fof ko ɗum waɗi o naɓilam piiji an ko fi kele yagal amour wonɗa ɓuy tuɓay tan ɗum ɗo no ɓuuri amour gonɗum waɗi andale on to yaari miya haray mo e nder an o par ce que oɗum fallami haalde ta artawa lam mappi miɗo jeeɓi honto min abi ko joni wayrdama ka ko bimbi wodi accu sekkitoɗa lan neɗi ko yiiɗo bimbi mi yaalmo jolɗo ɓawray téléphone jiɗi fof ala feƴƴugol kon ɗum waɗi moodi ande a pagaya e lan wonde simi pagaya toon kom ɓi falawa hakkude Allah o yeeyi kon kere o kentima ha reedi ha si o reedinima ara a perɗi ha reedu mbuuɗi hajjajo hajjajom mbuuɗi yawɓe ɓen hajju a jonnimo moɗi a ƴetti mbuɗi a jonnimo on kadi 60 millions accu jolo action mbuɗi hajjajo 60 millions gasa sitta min yo min timano ton an ko anno Allahu lanno sulɗa ha sukkaɗa ƴetta mbuɗi jonna goɗɗo ara waɗama muggu kadi tawa o ñamante mbuɗi ko ammi ɓuuri hoolaɗo kammi hooli ko ɓaymi hooli kam way hooli ala nder sa ukkilan ton nangarini yomi propose mi jonnimamo jonni o kentima o naɓi ɓuɗɗi ɗo en fode en hara jaspo hikka
min bete haray mi oɗum annaki Allah walli min bete haray mi oɗum annaki Allah walli oy timi Allah ma tam acci tan ɗo ɗen fota ɗa wujja miɗo wujja an ko piyum gotum sertuɗen ko ɓay men baldi feƴƴal ani ko num fi Allah umi habbolan balde habbolan woni ko balde ma ɗum bama inde makko anda joni noon ko bama bos ok onon ɓe rewɓe ɗon miila yiwɗa oya tun ono woola fiiɗumaji min bete haray ko gorejo an noon ko miile joni noon andi an tigi andi ɗum lamar ɗum ɓuuɗi seeɗa jaɓu ɗiɗo ɗum anoɗa quoi ni meɗen mari mbuuɗi no na ella jaɓu tun komin junnuma lawma junnude jaɓu komin junnuma jaɓu kono na ɗum addita e sina ɗum wadduma mais lawma junnude ka jaɓu aplo ay komi haalanayno maako kaduna ɗo bano adama si muññike Allah yoɓa e mum hay goto muññaki perdi andi ko no minani ni yimɓe no haala wo gorko mo dogi jaja mo yeyi o mo seluma fi mum américain jom on tigi soi-disant américain makko ɓay ko kanko mi anda kono mo yii on ha o innan ko américain jo nandi fi on ari wori ɗo 2 français o ko américain jo joni noon mi nani wo on mo jeehi a faami min noon komi wurtatama yewtugol ɓurtu muññagol tuuruma o neɓata hewta an kadi noon si tuuruma o si hewti andu no wowlira andu no waɗira piiji ɗi andi komi haalnayma naata jugol ma haala jajama no welelan ha feƴƴiti mais ka ko yalten lan ɗon komi sikkano yaltenelan o yalten lan ko ɗum ɗon nan wonma expliquande hande ay ko waɗuma ɗo accutuma andi goɗɗo ko andata moyɗuma o sahaji goo si hewti ɗin sahaji ɗon si hewti o accitima an kadi ñande o arti o an kadi andu no gériramo na ɗum o sikkay ka feetu ɗo arana feetu wona e fiiɗo wona e fi serugol ma mais hande kadi hay sila yiɗimo mais wona no miɗirnomo noon comme avant quoi hollilan sikki ko miilaɗo ha feƴƴiti quoi andi min goɗɗo ko anna ɗo sikki wata hikkim mbuɗɗi yeeso hikkim bani adama o yeeso quoi ko ɗum ɗo woni essentiel o mais mi nani kam même ko Allah ko mi weltiki kadi mi weltori boyi Allah waɗaɗi nan jogito ɗon ha sappeke min hay seluɗa jaja ron ajan saliɗa hiltitagol envers makko mo asame diri en ara e ñanna welti fiyonu ko kuuɗe makko o hetti a wiyamo a waɗamo ñande gila Allah hollidiri on ɗa naffudemo mo kala no ñaamude arsike mum on ka kono ko kanko woni ɓurtude ñaamugol joni no ɓayi o andita ɗum ɗon o waɗima ɗum ɗo jokku hajuma min nan ɓawma ko an tumi sutinata kay si Allah wala no jaaɓi ɓurɗin quand même merci non bon Madame C. Ah, maman. Yeah. C'est comment? Good. Ça va? Good. Bien. Ça va. Ça va. Non. Yeah. Ça va. Activité. Oh my God. Diam. C'est bon. Diam. Andi. Mona. Notre nom qu'a dit. En fait, c'est pas facile, hein. Voilà, c'est pas facile, Andi. Comment on a mais Ramsey, Guéramon, c'est pas facile. Ouais, on dirait vraiment. Sinon, ça va? Ça va, déjà, au Véli, la moine, Sophie. Clean, non? Pas mal. Ça va? Maman, thank you. Ça va bien? Ça va. Alors, madame, déjà, il faut que vous alors, qu'est-ce que vous avez? Ah, comment il y a l'eau économique? Il y a des points de il pas que il y a un kadi alors ko gore ga mera ni hado ala do donc ko eba do waati donc ko menen jandi men hado ala donc artata kadi ɗo no yewti min danilan ɗo yo ƴettude hôtel de préférence yo ar wonden ɗo par ce que ko juste 3 semaines ka donc wonden ɗo wata kadi arde wona ga hara o andade bongo yo woni ka suudu ga donc an kadi
annduɗaa noon a dankortola ko noon tan no annduɗaa noon a dankortola ko noon dankortoɗaa oɗo ko noon jogitortoɗaa ko kotirawo ma on faamotiri an kadi ko moodi ma kono kaka hunnduko de woni noon ni woni moodi ma tigi on non probléme on faamodiri donc ɓallema ɗo mo naatata chambre o wonduɗa minino yo réserve on o wona ɗon no problem to okkoramo yeah this my body is yeah okay I dey come okay bama ba yeah I get a money right. What I'm saying yeah they come you know. goɗɗo noddila hara on nodda ñamde ala ɗanade a fetere nangi e fonani ene walla mi yiya garaje ma par ce que mi ɗaɓɓitima hay ko ndorude yaɓata walla mi yiya garaje ma fi Allah ay min ko ammi hirmo waɗu fi Allah walla la mi yiya garaje ma fi Allah komi duppi koye hiwɗa komi duppi komi hiwɗa na komi wattana ndiyam accim lamdoma piyo gotu ok kono ko an hollini jaabo tun ok mi yennalima fiyo wondu mi haɓɓalima ayi wiwɗa welima wi weli ɗum ɗon ka nini min miɗo faalamo yiwgol ɓurma Allahu akbar Muhammadu ko subhana nini ande ko Allah hirane laaɗo o cikuli faala kon ko ɗum caka faala nini ko wonɗa ɗaɓɓude kon fof ko ɗum yon ɗaɓɓitude a faami na yar daranoɗalam par ce que an kadi abbolan tun ariɗa e couple ka tu étais en couple donc ko fi ɓay anan enen famille en fof waɗɗen ɗo koye Allah faabo en quoi a faami en mbuɗi yawo ɓen hajju mbuɗi yawo ɓen hajju wona ɓiɗo min mi goɗɗo no maayide mi jalay ara mi goɗɗo no maayide tellement que mi ala yurmede quoi par ce que komi heeɓi kon nini mi itti yurmede yam mi itti seke ay mi yi bani adama no maayide nini mi hakkiteko ko hoolare mami waɗi hoolare an kadi koye en fi ɗon no koye milanteyagal waɗa par ce que anani inde affaire mbuɗi en fof e waɗi ɗo ɗuma komoyagal escroquerie en fof me ɗo probléme on abbo ñande argol noddalan e travaux ji he kaarijo wallan ko an hollidirlan e gram mi haɓɓeno fa ko natuɗon ko danki mi wonnoma accayno famotire yaw ɗaɓɓitira gaɗa mi ɗaɓɓitira gani ha ko Allah fottindini e ngemu wo ko ɗum non eyo ko mbuɗi yimɓe hajjuɗi andi ko ɗum haɗi mono moɗa voilà c'est parce que o bete ko mbuɗɗin tun o naɓi o reedinano alhamdoulillahi rabbil alamina ko woni noon a ƴetta reedu quoi par ce que noon andi tan koko pellet ɗi wonduɗon on ala yaltude suudu a faami Allah faabilan noon par ce que komi wonayno baba ɓiɗɗo ha ko yawo donc ɗo na anna min yaw ɗaɓɓitira nokkugo ta soñjan hande kadi fiyallu ta soñjan a yiɗuno gorko marɗo jawdi faaɓene kar ala quartier ko faabotoma ɗo mi feeti mbuɗi yimɓe ɓe jawla yimɓe a joni a feetal a joni a feetal feetuɗo en tawre mum feeti abbola mi explique sa accay famodire ma mi acce ɗo par ce que na mi fortuma koy mbuɗi ɓe hajji ay siko mbuɗi ɓe min ko ɗum woni naɓaniɗa ƴetti ɗum ɗo fi Allah ƴettu ɗum acca koye wullugol ɗum gasata nini ay naɓidirɗen sariya koyenen perdi ko mbuɗi men ñamete toon koye yurmodir waɗe nene goto ko milanteɓe ɗiɗo fotti a miilan miila a faami ɗo nini min annoynawa a faala kaworɓe milama ndiyangala yara ok lantañini a anditilam kala numéro an on o yaɗa bloqué donc ko numéro goɗɗo mi noddirma jen ɗo fof mi haalani lanande oui lanande ma ayni ko a ɗuttuɗoɗa a waddilan a ɓirilan hande laaɓi ɓooti ɗum ɗon fof sabra mais kawtal ngal a waddilan e kawtal ngal hande ko kaso fewtilan billahi wallahi si tawi a artirta muɗi an o ƴettuɗa compuji an ɗi wattilo yoɓa kawtal ko ñawdiɗa on sina ɗum mi wondiri mon no hootan taw ko fottuɓe wo ko fottuɓe hakkude Allah mi watte masibo mi sokkete ha ɓirkiñal tinolayima a gayni min mi gaynata ɗum hayno heewi accu en yew sen yewte boyi
se ko sen yewte ko mbo haalama min lañ ƴettim huuɗi juuɗe makko se ko sen yewte ko mbo haalama min lañ ƴettim huuɗi juuɗe makko ko mbo haalanma ɗum taw min Mama, oui, kwani jam. Kami mon discutu. hakkunde Allah goɗɗo jogani lam mbuuɗi mi wowli hammi feeti Afrique ɗo mbaɗi probléme An ko honno wata arde tu ñewla goɗɗo mbo. Afrique ɗo min saɗi Hein? non ka pays kaka tomme ko mi wonno toon mi addani o mbuuɗi Guinéen, la plupart des Guinéens, ce qui est son golliti, wallahi ɓe mari confiance ha fuɗɗoɗo ɗon. wallahi Hein? wallahi Kadi accu ɗum, jodara ko ɗo Non, c'est pas bon, c'est pas bon. Anga suudu ga. Foutaisement, on a mis tout pour. Là, il y a plusieurs reprises, puis du coup, il y a quoi. Mais ça doit savoir il a mis. Il a mal à voir pour les gorées, ma bien pour rappeler mes yeux. Un qui me le dit, ma combien de fois me le dit. Et n'a l'ang arta du il a doit en avoir mis en bon moment. Et pourtant, n'explique la minimum la marée étrangère avec la femme à mourir. Han n'a l'ang arta au moins. Enfin, il a hessa au gorée, vraiment, wallah, il a wat de la canne. La hessa au vrai. Unale kuno mami ni hawa nkungu ni falo ka abe ko parce que ni rani makurunga ani na fia to gomino ma super numéro pe ya baba fam parce que nani ko ata ko ngina fia na et puis kadi ubuka netu de kadi plus ina langa kiki de kadi are ndai telefon ko me ka to limno awata ni gola occupation ko kibla waran kana hala de gonga ko ni parce que na handi ni gede ida ni mina manduma kara ko programme famille ni ko jokura ko programme famille na kan Ite siki sa fena nida. Hata ana langoga. Je suis vraiment désolé, mais il y a moyen pour faire. Non, laisse tomber, non. Non, moyen, non. Parce que nada ko bola bola kwa. Quando fera tanga. Jitto la mesbika na mala. Non, non, laisse tomber. Nida ni Fala ka inso. Ani nida ma no, parce que la ngesa ma frère. Famille, c'est vrai. Chaque fois le maman, ngesa ma frère. Alvin fi Allah, je t'en prie, jetta ko mo mahalan de ko. Si mi ari haka mala mesbika ndema problem di gonto zafuti ke sonko de mini futi de. Akko la mesbika le go. Ani jetta ma le nyande. Ni digo na kune men nida pour ma benga. Yanda ko non problem ma. Problema mo pada. Alvin. Ko mes microphone da problema. Fa di ko na. Problema ne anda kap ko ma on nya. Et puis je vais t'expliquer qu'on nous wani. Afami. Explica. Anti ha hande anu dilan telephone mi rongo ma de croche de ma mi rongo chiade programme di mali. E wonde na di forza ta ma fiar gol. Sai mi arar c'est parce que j'avais un programme. Programme am kadi foppo mi yaha no kugo ma go ko kasudo mi woni ko to ando hebi kodo gore joma ko no wi etage ni mari ko ami afani do kari go ga na kasudo kanko be makko be yante je pouvais pas accugo mo min to kanko to kasudo mi yanta afani tay la mo ki pia on non parce que metti ta invité joma ko mi yaha no kugo tu nous expliquer ma min dani makani message tu m'as même pas répondu comme mi gerata lan ni yo do sona kasudo men nyandi hanki Gran ko gonga mako walla hanki ko sudu men nyandi defugol mi ngal nyanda ko fiidu bon as ya fu fianda Nienda parce que mutaki fionu kono si mutai mo kipi mudo ala hala ni tinga bata wa de programme ni mais mako jono woni ma ya fa no sati quoi ya fu fianda c'est pas grave c'est pas grave mais c'est ko wa ya ha man quoi anka no siwa il faut pas crier lando landui na ya sababu wala rada kama maguru nesta wa tandi bidana kiangi odo anki bidana jono kadira kudala yesu gore jamani kama yesu ni ni sombo petu ko yiro aweti Omonta lansi sa film ndani mi wasi su film go sisa grave ka anki film nganda sina dite bébé na akid kono wadi kono jangwando mi arfi en yewtu enen ndi ko yewtuduɓe ɗum ɗo ara hakkunde men ka mi landima si enen ɗiɗo ko yewtuduɓe ko yewtuduɓe ngoyani fi Allah yaafa andi kono waɗi fi Allah yeyi abbolan hañum mo yewta yalti ko anga fi Allah fi Allah yaltu ko anga fi Allah yeyi kono waɗi fi Allah abbolan habbolan andi kono waɗi
ange mo jodo yalti ko fiala ko ya mi nga joni ko landa woni ko anga eno no la mi nga joni ko landa woni ko anga eno no la anga biada no ma sukkar min ko landa woni ko anga joni yalti ko landa won yalti ko anga yalti mara no burani la sukkar yalti sukkaron yalti yalti koy Kas ko popa jo no bare amendu dika yalti jo popa no burani la yalti ko anga yana mi tuba do important de boni la ala ngol ko ata it man na de jom ko billahi Frère, comment ça va? Merci. Vous finissez déjà? Antu da jori do? Vraiment. Quel bata ni ma kita ka ya? Ouais, mon faut tu sais, mon faut ta. Continue mi ta de problème idée parce que andi sa ali Afrique. Ma jo ta calcula ma do Andi tu si goɗɗo kam wayri kam mum si harti ara piiji ɗi fof no sansani ayti noon kooƴe bon non mi tan kooƴe taw ayta noon kooƴe ha joni a jooɗi ɗo kono faala aytira kooƴe ko tew kose mi faala kose way kose onon o ñaamay kose andi minen Amérique fayda ko ɗum en woni enen piiji Amérique men yalla yaafu men noon kotan soɓe ɗum ɗo ko sardine ɗum ay kornen ɓe foni gade kose o ngalaaga ok bon ndaara e joni mi yalti abbe tum lonnanga ɗum ɗon hayso ko liptonga o yaron ɗum ɗon nam ok geram ari aru ɗo jooɗo ɗo quoi mabbe woniraɗa ok no problème silom au fait komi falama yewtude hande kam won ɗo ta teddina fus min menen min anda ɗo Amérique to ça fait plus jamen ɗi menen c'est simple to nitinare ala kame inno goɗɗo koto ko waɗi on banque tout moi je connais pas ça min anda ɗum a fami min sa tawilam my brother how are you mina fine okay argo teddinama piiji gon ton say okay amin non ko goroji ko ton kala c'est vrai mais c'est ɗum c'est la vie mais mon ɗo ko e rawde min tigi si mbaɗi ɗum ɗon moƴƴanala par ce que o jaɓata ɗum ɗon in faaki o nani lan haalira noon ma goɗɗo mi teddinali on koye haɓay my god onan famatala min nalmata ma mais il faut des fois minen min figire won ɗo wa so andi famata andi pula on ebi mi ala wayar wolde pula no manka ni la satti moƴƴa merci so menen finda c'est y a pas de frontière aba ko dum fala wolde ok ok ko importe bonali bon so oh my god ni Afrique no satti Afrique no satti jon la ngarde nan ok bon wada sedani tu ha sedani tu ko mapunde mi mari fi Allah kala mo anduɗo ndaare on arheɗo arde to gandi o photo grande ɗo oɗo ɓannetimmaɗa non min mi anda ndaare moƴƴamodi fi Allah sina réseaux sociaux ji mi yiyata oɗo mi anda min kam min ko réseaux sociaux tum mi yiyata oɗo mi anda o ganda kadi anduɗomo mi wallahi na mi feni min ɗo joni min andi ala min anda oɗo min andama min mi yewtude ɗo fi concert sayfa anda ɗo tawɗa men ɗo on jarama merci yo yesso o kanjum ma bro min ala kade hunde komi anda nayno ɗo anda ko probléme on no mari kolodeme gra fi Allah accu hakke fi Allah nelaɗo walla abila bro noddede jonon
fi Allah ya fola kupima afel boss wadu min ko fi trace concert mo e habola ngram fi Allah sa mi darni mami juldo ko hebi woko juldo di mo musto sera min kam sori je ko ana bal communauté voilà distance de sécurité ah désolé mon officier regardez la photo si dai do ngandi o fi Allah ene laado no men dawo kon wadi kon dupima ayodo mo laado no men dawo kon wadi kon dupima ayodo mo détourni dilang e quartier angom fop fayda mi dabbiti mo ha mi ronki bay kon azambe fi Allah aidez-moi s'il vous plaît mon famille c'est bon pousse ton sera habbi antunge wodo wida bo détournu maga mo détourni la jona bim laddo ma dasi mi faama bulen ba piu antunge wodo ni so foti kon wawandam parce que hay moyi odo foto sari am mi wonata jonno sari on no hande yata dabbe tugol hadi ya ko brigade de recherche yono ngini ko gardi be walle la ngawa onon fi Allah faamal mi ka mon watam wallugo kore lawol don bana me Allah fenande dum do sa fala dum do ko yo porta plainte ma siko gendarme siko CMS siko brigade mobile ma brigade de recherche a famiga hande onon acci kundo nini lando to mbudi buyno parce que nini faamal non nini andi nini fayda agence ji fok plainte on ko be hatta ha fami nini pénalité fu sala nder to nini sa yedo ko ayo speakerabe ko falla gom be windana ma plainte on a fami kambe tigi be immobe yabe dabbitamo dum kago pourcentage on do wadde mi fami jonno nini ko sayon fewdi do akila bi akki wigo la dabbite dettuno parce que nyande do wo so andi exemple ay foti alandi kala andi ke goddo so andi dum nyande foti ma wari joni a perdi yo wada plainte on holi non be gardi be don no ajjani dum no a dabum jona ma nimira on Bon, man, c'est pas facile, hein. Après tout, ça a des mavatana, il a mal. Antigo koto saari do happitike jokkay problème de famille et déjà projet di ma buy karo parce que dépense gi di mera c'est trop t'as vu en fait do min ande sai na kamado vraiment j'ai confiance en toi c'est pareil aussi la mal projet qui doit être là mais ma heba mon porte la confiance parce que ça il y a la famille j'ai confiance à toi Fernanda Guerra confiance. Guerra confiance. Yes. Oh, lamdwa darnu goldo izin Kabakudu. Izin Rekole. Izin Sankri Kobi. Plein non, mi woltado parce que porto jon ko habit ko mi sinitum. Wow. Hande kadi pigi ni fop no kanden diani kabatu. No arde do ko ensan ko tumare. Mais ça on va travailler ensemble. Bon, déjà mi famille ko la comme agacho piginin fo gonga ko en da ko confiance on andi neddo awata ƴettude jawdi ko labɓuɗa kon pendant des années investir sa hara accira mo hoolaki c'est pas facile donc mi nani inquiétude ma c'est bien d'investir sa a heɓoyi ko heɓata ko arti moƴƴi investir sugol fi hollugol exemple donc min kadi ɗo ma problème kono a tawdani stress min kadi stress an on fof hande kono miñangan jombire miñangan si jombama aray ça va min kadi on non to stress mi jogiti ma hombo kadi si fama ɗum miñangan kadi goto no problème min fi kadi déjà projet mariage no e an projet mariage no an min kala ko wonɗa yeeso allez je sais welti ok on côté donc walli ɓernde ma nde c'est pas grave joni la mari projet mariage so tawi ɗo joni moi si je comprends bien si tawi anda mari projet mariage parce que mi fenantama goreɓe am ɓen fof ko mi ɓuuri hoolade vraiment si est possible si tawi ɗa duwa jombude kadi no ɗo miñama simo welama mi sabatako ma hokkugol simo welama siko an jombimo kadi lan andi aray lan andi mi heeɓi ko dankanoɗam na probléme non min kam wonɗo hande la mari wat goɗɗo usine ji ɓuuri projet kadi mariage mo a tawadde ɗum fo ɗo haren heɓali couple mo min ko hata foy widdeni nde ɗo moƴƴibama gera noon ramse ɗum tani ne yes a faami yes in waɗi bama andi sa ande kono Amérique ara moƴƴa andi pular joni a yejjiti andi ko pays ji pays ɗi jillodiri so fait Canada Toreza
Brésil, Mexique. Ça fait moi non pays du bout. Pays du bout, quoi, dire la jambe, nous disons le mot, ta la gota. Okay. I got you, okay? Oh, Yeah, mama. my- Jondo second Big brother. brother, yeah. Ndare. Mhm. No planifier un projet qui m'a dit waden no mise en point. What? C'est gagné ndo mimi nyanga ndo mi okkete mo sans problème. Parce que sans point. What? C'est gagné ndo mimi nyanga ndo mi okkete mo sans problème. Parce que hande ko mi woni responsable. Problème, non, Ah, non, donc adore un projet ji din tew an sen andi dum non Voilà. mal sude humen dewgal ki san do ya yettitaade. Voilà. Adi mi holle do min kala am planifier no do goɗɗum. Ne. Kono inte are anglais. Jara jaja wolu la njenti anyande o nyande damari problem damari ko wowla wolu la njenti billahi ko wondirde wo ko ɓay tumi ala fere ko mi hirata ma o ko ɓay mi ala fere hakkunde ñi Allah ɓay ngala famudir sa woni la min mi jaɓa kono min simi wonnima a jaɓata ɗum noon ko wondi gal noon na fiiɗe yeccilla nde ɗum noon simi haalnima darata no moƴƴiɗa ko ɗum ɗon duwaɗa jokkugol harna an ko moƴƴamma kuntu joni ani ko ɗum faala joni mi jaɓi ko faalɗa ko mi faala ya jeejanan keynama Allah onde jom mbaɗa min mi sikkuno an e on ɗon on seedino na hande ok joni noon anniɗa jokkilan toujours inna mi iwtiri ɓaawa ma yomi iwtiri ɓaawa ma yomi seli yomi muño joni noon mi ari min nima mi muññike mi faala bay Allah waɗi ɗo weldi onon immoɗa ya jeejamo inna joni jaajan jaɓi a faami fi Allah par ce que ɗa suti situation ji ɗiɗo in soyomi jonnanmi coggu yaya soda conci ka yaya soda ko faalna ko ka joni noon ɓay Allah waɗi koye nene goto enen ɗo e suuɗodirta fus a faami mi faala ya immo ya jeejanalamma inna mi yaafiɗe kala ko waɗi lam ma kala komi waɗimo yo yaafano lam a faami naatira ɗon ɗanin semi adda retardi moƴƴande a retardi ko fi kon ɓornoma pimma ɗum ɗon lan heɓude so tawi ko fi ɗum ɗon accu ɗon so tawi fi ko min jaaray komi ɓorno accu ɗon miɗo ɓornade a retardi jara komi nene goto ma ko goɗɗo welatama o komin ɓurantama jara non ko siɗa mari jikku moƴƴi ngu mi boni mi moƴƴi kono komi nene goto ma a faami hande e nder bonkiyanji fof mi accirali ni école ma mi accirali mani kala ko woni lam fawtima a faami sa yi mi jokki piiji gono toon ko fiino Allah walan ɗon hoyniranayi mi panitike si hande nene men ɗo baabe men ɗo piiji gono toon mi mapintanama mi jokkata piiji gono toon saabu ɓay min ko honno mi sutani jande ma par ce que min mi jaɓali janngugol e nder komi jaɓali janngugol kon ala ko sutinani ko ya faam yimɓe ɗa yiya woɓɓe ɗe bandiyagal na bandiyagal tum weltaɓe ko par ce que ko situation mon ko fammi mi tori kama mi jeeyima fi Allah yaw walla en ɗum ɗon fi Allah ka ndaara andutu komi waɗoy wo ko yaasi mi accatama ɗa weela komi yeeyi mi wonoy aya mi aray tum kala komi jogui mi jonnoma ko par ce que koye nene goto bandiyagal angal fof ko angon mi hollarima bandiyagal hayso tawi a yennayla ma yenodiray ma en sonka mami watta mi piyata piiji jeena sappo kono reeduma nde e coñcima ɗe dandila fawtima ɗum fi Allah ndaara fi nene goto yagal mi watta mais yawno computa hay fanimo ɗum awa Madame, ça va? Maman, comment Dis-moi. ça va? Ça va bien? Ça va, C'est comme ça? Contrôle. Sinon, hai ti coglie? Bon. Calmi vanne caffè? Non, c'est bon. C'est bon? C'est bon. E altra macchina? Non gani ergo caffè. Gegere mi fa, gegere. Ako pute gegere gemba quoi. Ah, gemba, né? Ouais, mais attends, belle. Oh, dépense vite andi. Maintenant on est de vis pour parce que mais on n'y a pas prendre. Ouais. On ne qu'à faire de ça. Non, mais ça va fare no problème non. Check money na bank. Menen haja men wala. Men okore. Menen jaspo en hajak.
mais okkore mbuɗi sino woodi mais okkore mais bona merci vraiment yo waɗu ɓuuri ɗa yiɗi ɓuuri ka haako waɗa gemba ɓuuri e très bien gemba ɓuuri e haako putere ɗum fof no welela fammi ka ɗum ti wayri ɗum no moƴƴa probléme ala defantande ama desel thank you probléme ala defantande ama desel thank you continuare a suuɗi foto se erdala accumi ya taw mi haalla moodi non mi da non cerca no like no good no fine listen okima ya ko ita dépense manda okay okay right odi andona nyembe yango desa million dollar dépense no yo hayti de reale ça va masure kaw ni do ne ko min reedi ɗo gra dara bay nabayino ɗo wallahi bon kayiteji ɗum fof siko e for siko night jordan fof ɗo e bona kayiti min kadi la mari hygiène ɗi turki ne donc 2 jours ni la waɗa mon contact yare hende fa lo metta non faɗe joni noon lam mbuɗɗi commande donc ara ɗo directement mais fala ɗum ne way moƴƴa noon bon noga sa ndala quoi vraiment noga sa ɗum noon e woɓɓe fof noga sende ko haala fiya min ko min taw bammaɗo jasko piiji boyi mi ari change ko laggine mi ene yimɓe adda foori boma ɗo vraiment oui ça va gra ka on ɗo ko mi on ɗo ko mi on ɗo gra bon ça va ça va Massoudé seeɗa depuis on juma bon andi piiji ɗi c'est pas facile wallahi nangano ɗo ani tila seeɗa tum seeɗa ne seeɗa dara mi andi tinanti kalisina ka ça va otumaɗa wallahi kalisina un peu ɓe waɗa wallahi billahi mais ma baɗɗande lannaɗi ko ɗum waɗi mi artiɗo min mi sellani wallahi mi sella da woni prénom fi ko accord wallahi mi guitade koy guitade lan andi ɗum ɗon few kono piigi de c'est pas facile wallahi kono noon enama ɗo ande yaltaɗo nettade ko woni ko hakkude men mi sella wallahi mi sella hakkude ngalla bama en setta nettal ko ɗo aɗa ko nanda so gongama no ɗum ɗon layno mais non mi andacci noonama andi ɗo ɗe yewde ça va tout va bien par ce que yiɗa andi min kono ɗo tagaɗo mari jukki ko yiri ko fanndi o ko famude par ce que ɗe andi ko no haɗude ɗe andi kon toon to mi rewi mi jonnuma koko mi jonnuma donc ça waɗi ko waɗɗa kon ko fottude ɗon ko ɗon déjà min ala ko ɓe ɗaɓɓital mi heɓi probléme ɓawma ɗo anda e kirke probléme e nder bo ma mi anda e kirɗum quoi mais Dieu merci ɓay ko junngo laaɓugo mi tawi ko donc mi haalanma kon ɗo a yalta ɗo mettal gudo aɗala nana ɗum ɓuri min tigi arabe jon wallahi mama no attends je comprends o mandi ko boni o ko pose c'est vrai o ta no Allah solide to hakune Allah mi yoɓa e mbuɗ makko mo fala tagi ɗam paɗe innumo grand wallahi billahi grand innumo c'est vrai maɗa andidiri aduwama la reconnaissance o min o dettura mbuɗo voyage gonga makko so nanji mo mi ko ni gonga makko grand mi joni gra muño fi alaki watumo joni gra muño fi alaki mi yoɓay joni bay mo ga waɗal tiɗo sekona butuaɗa fi ala joko watte voilà joni trouver solution ana monto voilà ana moni bayna ɗo mi watade ko place ma fabi ka ala no joni tam buɗma waɗaga pagama mbiyatino no raside il solution na yo tegesa jon ala ono ɓutti mbeɗama de mbuɗi ma ɗiga hetteki wallahi billahi hakkude ni tikadi ko non haala ko makko ni abba atan kalsina Allah wato la matine ba mi sella al taw atan mbuɗi makko ɗum ko jel duwaɗa lan joa mo 30 millions donc la reconnaissance yo won no metti eso ya kaka yashi eso ya sai on mani ke wande mi da wadu bolbe ni era ya wadu ere ka buti ga ko mais si tabe yimbe ko yimbe salo ni ko ama munyo ka munyo no ko gajo mo mo nga explica na ma
famu la ngora problem ko fe ino ko ngaji mi fotti mun ka boutique do mo wala ala je rodo kay mo fala na wallahi ko mari sindi turki ala ko la wo de ko c'est pareil Usaji la mami ne usaji do ale mi tay modo ko do intervention hakuna mi mais mu dandi mi ali mo budani si be yo semaine do wallahi mi sokay afan si be yo semaine do wallahi mi sokay afan emang kuat no aku sai mo joko damu oh problem ko fay la ko mi soka ma ndir mi mami yatti andi ko ala ko le tal ma ni ga donc si mi mo do ko mbata dulu sai mo ko asinya be joka no mako parce que ang tuman makang ko tawata aran zede ni soli je suwa ta rabu sa bir dia mako dar man ni soli je simbol kay rek mo kanko lan do ko no me fi do mo do ala ni na mata rek demo yo no final ma ko foto ko to budani me ngal di mi yetti numero makko mi mami ke foko wa Ami ko do walila. c'est bon Misma ngoy no na kalande pale do. c'est bon ko gel ko do Ha? gel Hello. Ni ay dare ka konto aga. ay na na dare pa firti Dede nya yade. annon anda ko mi da hafi di ko anti na ni da no de min ko pare to de gore dari ko passport walto do na pare to na kala wa walto tala ay ne bini ko mister Okay. sir abunya na wangu hande la wilti ha mai heka ko mbudi buda na mbudi taske la andi kadi da hidi mbudi ha mai dandi non da hidi mbudi burla dandi fendu minani ko gore ma minalo ko da ada jombe war ko muna por wiete kangala ta yaltu nder do de ko nar ko non jammiti da ka ko fi ko ida buri ko kama bunya na ko ni wilti ala ta ko la seconda la mala parce que nyande ala ta koni wawla na ngaw jonno sira mala ndi manu vergono to awer taki donc ara min ngi mi fam mi do yara ko mbudi e budara ko en sendu di ara ko wonda he awene do di ko tangi di be mbudi e der ndu suudu he kam dandi gore ko tanga ka on do do ardo do ambo bama iudo ko america ka ko canada bama kon wadi o ala ni ko ton fi jombu gon ba ko mo fala jombu ko kan fala jombu go min fala jombu de ko tan non kadi inni wo bay kanko ni responsable lango okkay hari no mi andal do no welila jum no bayla andi ko tan kanko ida haala ko ni ko surprise ka ko dum minni mi haala ne kene han no halna ga ko alhamdulillah parce que dali be bat ko mi nouvelle wo ko ni sendo data e pasio do jombi mara yetti alla ne kera fala mi yel ko suduma o way na fi dum ko woni silanka dewgal ay ka dewgal ma faamu don ka ara nde wonde mi ara mi yuro mara mi do manto mi do adi complete yeddi madame milliardaire Allah ye ara ko americain jombi na ndarta mode ay pular nan ta mo ade awani ni kadi da jinyi watta ila nani watta ila faami ka no yalla newno e jammo yere min do lan tawti okay nan yalla newno e jammo fele si yalla amin ara me wada ber ko me waay ko no ko forcé kay da ka wonne ne jomba Allah la jomba narde do leja aw ella lam kala wonde do sedam naata aw madame bama ye ta yaltin kan de taw aw Halo gue karam ko yang jara karam ko na jamino diri ondo de bana fela do ande mola na ne walla ko fi den seran der ka sudu ga andi ni andi onde balle min ni gore jo modi anno hari do no wi amerikani onno na fila mo jamo baye di budu dim sakkiti on abangol de bando ko kanko kunola on tigi ko joni per sera ni la wo wondo min dino fala mo jombu wo hay kanko ko to makko be yoti minno hay modi a halna la da wellita kan non si be jombi diri do na hare min mi perdi ko nafu mo no la nafu de kon fo accite ko yo walla anol lan on habbo hanga da lancho sunno nyakko wi sofi dangi karam ko dum non mi fala
min waɗe ɗum kaɗɗon andi min affaire mbuuɗi ɗum na probléme no hakkude mum ɓay ko waɗɗe toon kon fof mi hiye waɗanelan sunno ñakkore hakkude maɓɓe peeraw laatako fes ko heddi ko ŋaccidelan noon probléme ala mi naɓanayo message inde jiwono inde gorko ellala awa yandi ɗum ko ok ko fi bel seran nder ka suudu gal andi mi handi o leballe min mi gorejo moodi an no hari ɗo no wi amérique ari on no nafilan moƴƴano ɓawi ɗi mbuɗi ɗin sakkiti o naɓangol lebal ɗo ko kanko hokkunolami on tigi ko joni bel sera minnilan wo wonɗo min nino falamo jombugo wo hay kanko koto makko ɓe yewtinino hay moodi am haalnalla ɗa mi hollitaka ɗum ɗumno si ɓe jombidiri ɗo na haray min on mi perdi ko nafu mownola nafude kon fo waccite ko yum walla anollan on haɓɓon ha gaɗa lancon sunno ñakko wi soofidangil karamo koye ko ɗum ɗon mi faala min waɗe ɗum kaɗɗon andi min affaire mbuuɗi ɗum na probléme no hakkude mum ɓay ko waɗɗe toon kon fof mi hiye waɗanelan sunno ñakkore hakkude maɓɓe peeraw laatako fes ko heddi ko ŋaccidelan noon probléme ala mi naɓanayo message inde jiwono inde gorko ellala awa yandi ɗum ko ok awa merci yo mariage na mariage ko oɗo jombatama neeɓay sontude No, nini otunodota huko otunali Afrika bon comme c'est c'est pas facile non no problème ok tomorrow okay thank you tomorrow oh Mama. sweet ouais ok Aida dia shafara ida lakka. Ai nuli tro. C'est comme ça. Ande klimo nini bayo lotaka ko ruwa di mo tida. Andi menen tim jamen ni. Kali dun sofa. Wondi le ndino. Ono ngale di klimo. Klimo ki patu u ba tête au pied. Wow. Menen nado. Okay. Vraiment menen. C'est pas facile en vrai. Les reports nouvelles jeunes. La femme, il nous demande, il y a ton congé. Voilà un congé qui m'a dit. La femme, c'est mon ami à moi de toi. Mais puis il dit, c'est pas facile, ok? Bedu seda. Non, c'est ça. Dia andi dia ndan mo yani ma. Yeah, donc on dit on bedu on dit on. Yeah. Bama. Yeah, Ramsey. Ah. Andi nila mabuni. Wallahi, andi hala gidi. Onti wadno page buiteranza Tripoli honno pigidi il y a beaucoup de pays hein. Beaucoup de pays on dit comment dit quoi. Woni ide do. Ari men winda na message. Odo ibna ba mo $5,000. $5,000. Ola gine do woni ka. Ouais. Oh. Oui. Joni. Langa suuda. Okay.
Ça va ngoda ija. Ça va mi wari mai de kan ka nge kadi on habo. O we me ngaba. Ai fi andi no tango fi ni fada mi ala tambo ya. Okay. Linda ko dum fala ma landa de do. No. Andi ko penjo kadi yo. Ko penjo kadi yo ka ma kondo. Oya kali sina. Ala andi. Mi fala ya walla mi hendo numero ma ko lan fala hidde makko. Na non tana fus fala yidde makko par ce que kanko e kadi mi wari yiide ɓe yewta mi ala yiide joni o ala arde ka suudu ton mi faala andude réel man ko num woni hakkunde maɓɓe mi landike kadi o indilan hay fuy kono min ɗum ɗon no maafillan mi faala noddudanmo mais yewta mi anda ko num woni hakkunde maɓɓe ɓaɗani si yimɓe neeɓidiɗe andi tun no woni kono ɗum ɗon duwa kawa maafinde par ce que kadi ni maafilma kono mi hoolaaki mi hoolaaki par ce que landi wondama ɗaɓɓitirde probléme ala ko andi ayi o kalifuro ka o premier carrefour premier carrefour sa yehi han ɗon a tournay ɗon ton ka gosma on cour ɗon ko ɗo woni ko ma premier cour ka deuxième non premier cour a tournay ɗon tono tournirɗa a yiye ɗon cour mbaafeɗen ko nuwal allah ala merci vraiment nani mais mi sikku natana few minmami andi entranie kadi mi alaɓe hiidude woni ko juste ke fugol anda ko honnum waɗi fi ɗum noon na fof ok probléme ala hawji seeɗa tawla ɗaɓɓude ni tagi ok min kay joni mi yaw ɓay ko leygamon ya probléme ala merci nani ok merci beaucoup En fait, l'enfant là est yewtu mais yewtere hannde min de mon côté mari importance ndiyam et j'en suis sûr et certain kadi ko yewtere mande importance e côté ma kadi lan hooli aray koko yiɗuɗa ma ko faaloɗa e hannde ka wonɗa ɗo en fuɗɗinoke yewtude yewtere min numa mi yewtida e maɓɓe mi annda ko honno ɓe waɗi fii kala ko mi woni responsable jo makko on kanko hannde on yiɗidiri on fuɗɗi yiɗidirde mo be mon no marani goɗɗo e mon giggol donc o aduna komo yiɗuɗa wo e yiɗuɗoma komo falteɗa e woni takko ma ka mi faala yen ndaaru kisan an e makko yaltina goro fi makko waɗo mariage kisan min ko ɗum ɗon mi faala bon déjà a yewtino ɗum nde kadi min déjà komi habbino so tawi ara informé famille on to on fotti min kadi mi waɗa dernier solution on par ce que mi faami mais dernier solution ma on ɗum e hoore ɗum wonɓe lan anndi no woodi piiji ɗi yewtidoto onon ɗiɗo ɗi min mi tawetake famille on tawetake sa yi min nima famille on accordi ko fiya heɓu possibilité an e makko no yewtiron ɗin an e makko wata yewtude ɗin piiji ɗon hara accord famille on ala to donc ko onon anndi joni ko on ɗum yewtata ko on ɗum famodirta e minen do meɗen woni pour à 100% fi mariage joni nani ko yewtuɗa ko kadi yankeɗa nani ɗo ala min nani joni min makko kadi min yewte fi programme o min waɗirta programme o noon ɗo ɓuri moƴƴude andi ñalde nin ka kandi wuli ɗum ko ɗon ndi tappete tawi néglige piwum hay fus ko néglige ɗen ɗo joni en anda ko ɗum yaltoyta donc mi faala yo yewtu ɗum ɗon fewji ɗo ɗon waɗen le plus vite possible waɗen ko doit marko programme marko programme
kadi noddirmaɗo fi e yewtu ko fi bama. Ok, goreji ko tan fi mariage on hakkude mon par ce que ɗo andi déjà la hiɗanma bonheur ma o moƴƴan siko sago an yerko wonɗen kon ɗo a iwata ɗo jombeɗa yaha e nokkugo hara ko ka tawata kaka neɓata quoi falantake ma ni seedigal falantake ma noon lan hiira bama comportement ji e physiquement no wayri noon comportement makko komi yer komi remarque kon ɗo mi hoolaki o wawa e fekkugo par ce que lan andi déjà koto ma no welti ko tawi ko nda oɗo bama no faalama jumbude jonnon o foti min tigi herlam welti tigi kono action ji ko moni ko hiide ɓanam fenane ha hawjade bon min ɓaymi mi anda ko ɗum action ji yirɗama ma goɗɗum go cuwa joni koto an kanko déjà ko gorejo makko kanko tigi o ari o présenté en mo woni yen tanko mo ye waɗir warsi ko kanko donc min mi famade joni ara min ko minnata tum fof ɗam ɓawa ko toon o faami gonko inɗa ko daariren seeɗa seeɗa mais min quand même de mi yirali bama probléme ji ma piiji gono toon andata koye neɗɗon pafde wotere ko woni min komi faala ko wona ya hawju taw fi mariage on quoi si tawi noon ko tan min hawjiri si ɓe hawji haysko e haalankoto ma mais na en hawju en ne si goɗɗo andi dewgal e keleyaji na gootu quand même siko faalaɗoma keleyagal a wawi ɗumannade ɗo tun jaɓande wotere mais affaire dewgal foye koko yahata lutta e mum donc ndaaru taw moƴƴa ndaaru kata janngumo taw moƴƴa sadio si accepta dewgal ɗo donc noon mi faala ndaare jikku makko mum ndaara moƴƴa jikku makko mum so tawi woni welima aw so tawi welalima kay ndaaren kadi par ce que ɗo déjà ka wonɗa ɗo a sondalta on min kon noon mi faala bon ñallaala andi déjà haalantala goɗɗum kadi nder suudu ɗo mi ronka wadde ko sa propose an talan kadi ko bonanina a faami no ko sa propose an dala waɗa ko moƴƴanilan donc sa innilay mi watta hila mi ndaara mi yappo taw wara mi hawjaali mi patiente o je vais le faire tranquille ellala ɗum esi mapinala ko ɗum ɗon no ganimma eɗa froisi ɗa haaldeɗa ayna mo haalande nga hullu ɗino metti sifaade par ce que déjà ɗandi ka non terto ɓayde andi koni wonɗo ande accu hakke yandali en nder ga donc a watalan propose ande goɗɗum minna mana mi jaɓata ka e watta ɗum addilanga ka maga quoi parce que i perdi numéro ma o yetto numéro ma on déjà ka téléphone mi halnayno ma quoi mais piiji bi waɗi ɗa andi ala ko piiji ɗi fof ɓenne ko sabu respect mum marama walla marama teddungal vrai vrai par ce que à chaque fois simin diccitima simin haaɓi kan jeeyi talam kan conseil dalam quoi faami déjà ko ɗo ni hay téléphone an o wallahi billahi ko téléphone partenaire jam ƴettumi ari ɗo a faami min kadi ɗa andi koni ko hakkude amin ɗa andi ɗa yiɗimo la respecte moƴƴa noon mais souvent probléme ji andi ñinala mari probléme mais la suti probléme na min tum o mari probléme kanko tigi mino dimo une fois mino dimo deux fois a yidigol amen ko impossible min a famude min mi sikkuno par ce que mi faami koni feƴƴiɗe gon fof la andi mo jombede mais lan sikkude fimo jombede mi e makko min famodire par ce que respect sabu respect wonɗo hakkude men on quoi mais antiɗa sutti ɗi dernier tan jiɗo mi makko kono mi woni ñande o ñande ko probléme mais min ɗandile min horande moƴƴa min wallahi billahi talla min jiwo sa inniɗa sofida ne min mi holde min la mbuyda par ce que a ɓolan tumi alama piu gottungu so la haalani bo zaro kanko la haalani fiyono par ce que la andi ay makko ɗo wondi binde cikke non laisse tomber la andi a yewtimo goy mais wotta yewtiran ɗo goɗɗum mi ronka salaire ɗum inala lan salanima ko ko ɗum falama mi yewtimo hammi ronki mi haalanimo mais an kadi waɗude ɗa ñaari trop ni haalnimo oye kon goyn tawini awa kono ɗon woynata kono an kadi ɗuytu seeɗa ɗa ñaari trop terto innugol lam ɗuytu goɗɗum par ce que ɗa andi ko ɗum fammi ɗo ni ni mo miiji goɗɗum quoi mais ko miji ɗon ɓi soli jone min lam miji ɓurɗum goɗɗum quoi mais ko miji ɗon ɓi soli jone min lam miji ɓurɗum andi nenama messi mi nangi kadi nini ɗo yeggude fay makko yeggita fi makko nenama ɗum nini nenama ka ɗandilan ka donc saylan haalde piiji gonto na ɗuɗiri ala gorko ɗuɗa doga ɗuɗde haala boy min mi ala haala boy min à chaque fois ɗandi kam postami mi haala so ala ndikela goɗɗum ma somi waddi goɗɗum minna mi haala mi expliqué ɗen kono waɗi mi yiɗa natugol e détail par ce que gorko a dowa ka wonde siffotoɗo pandi quoi mais waɗude ha andana o konko miji ɗon ka solujo waɗi doy
min lamboni hore ɓuri mo min ko kon waɗɗo fola hande mo miji goɗɗo ma ko ya waɗude mi yewti mo amiron ki waɗude dañaade trop linda ye min mi fankata fi ɗum ɗo wallahi mi fankata par ce que ɗa andi goɗɗo ko so tawi woni gorko teddinama quoi mais lan teddinimo ɗum famata lan teddinimo min ala komi suuɗimo min hande piiji jam bonni ko sabu kadi goye voyage jam buy bonni ko sabu kadi goye a faami ɗum mais a sutti dernier temps ɗo kon wadde ko nga awa ko kon waɗɗo wallahi billahi ne c'était promet ayi fm mo kadi kay kanka ɗo nanta mi yewtimo hanmi ronki mi siko ni de mi sorto hakkunde men par ce que mi ronki ñankon faalago min ya sorto hakkunde mi ronki mi non mi faala ya sorto andi ko sinani a sorto ko fii miɗa yen hersidir ko sagan se fotti janggo yurodire mais ko kon ɗo ne femmo aye hande kadi mi accata mi yawgo ko maɓɓe ɗon yawgo maɓɓe nandira kala ɗandilan kala wawi ɗum ɗon taw ka awa donc laisse tomber ko ɗum mi addunola nga jemma ɗo je suis désolé fi dérangement on quoi la yawde mais haalamo tum yo wattangila ma yo arume yida so kadi ka men fotti arana déplacement ko makko arde walla probléme waɗe nani a faami ka je suis désolé comme sonkema kon quoi sinon programme ça va ka yeah je suis désolé hein yeah kono oya ɗum ponide ɗon ala ponide ne yeah c'est pas grave joni bama hakkunde ma e Allah konno hiiɗa e kadi ko ala yam kono taw waɗi ko mi famani fusta anodde a pooɗilan ko mami pooɗama mi famani wiya quoi ko par ce que mi weltanaki ma woni bama fiwnu ko fiyonu faaliraɗa jombirgo kadi konno woni ala heɓude konno woni mi alama jonnude bama siko mbaldiɗa heɓude siko sorti en yaltide ko faalaɗa woɗa heɓude hanko mi explique piyon gotum hande ka wonɗa ɗo an ko a jombaɓe ko saccu ko ɗowno hettuɗa mais oɗa mi faalamo dewga sunne farina bama ɗo kadi na ko allah dandu e wirtade ware no hersinani en fof hande modi makko gore jom ko tortoɗen allah dandu piiji gon ton quoi moƴƴa wonen kam gundu ɗon fanke sa jaɓi haɗa yaltintindar piiji gon ton te waɗu probléme sa jaɓi min siɗa faala ɓaytu woni han hiɗima siɗa faala mi e modi amen seeɗa mi landoto divorce jom mbala mais bama mi wakkilaki mi wakkilaki falamalanani ɗo oya watala wernugol min waynodir har ko min payboy hande mi ari o anda situation o wernilam han jiggol sori hakkude men allah dandu wirtata hakkude men min ko ɗum torto piiji gon ton dose sa jaɓi fi Allah do konnum marɗen ko dose ɗo ko woni ɗon hayne ndi ɗo waali non attends marɗen ka dose piiji ɗin c'est pas facile te woɗɗum ɗo han ɓe ara ɗo tawen ɗo accu fi Allah abbo mi manto en famodiray koye taw en famodiray kanko propose anila kadi fi miñam makko kadi ko jiggol ɓurɗum ɗon hande so nanguidila so andila min programme ji min a jomboyde jannanogo no ɓuralla jombude miñam makko kono kadi waɗi kono kadi waɗma kadi fuu so waɗala kono enen ɗiɗo en sowmodi bama ko wata jumbinirde on ɗon Allah waɗi ɗum ɗon ko Allah moyi ɗum ɗon jonno accu mi jomba momi faala on mi wawata miɗo préfére yaha jomboya jananogo kono on ɗon wawata jombude on kono waɗuma honnugo waɗila koto modi ma ko jiggol waɗanilan ɗo ko giggol kon ko miñam modi am mi wata woni min kadi koye mi anda kono jokkodirɗe enen ɗo mi anda kono jokkodirɗe par ce que no hersini Allah dandu piiji gon toon laisse-moi parler pardon on Allah waɗi ko waɗi landi ɗum ɗo tawa fi Allah ɗon erer ɗon ɗum en famodire bama ɗum ɗon am wonnay lan ɗon ha tu veux me créer des problèmes wallahi billahi ɗum ɗo ça c'est des problèmes ça pardon laisse-moi parler pardon donc a wata lan jabade ko pardon laisse-moi parler pardon donc a wata lan jabade ko mi landema kon ɗum fa Allah sina kon mi wawi ɗo ko honno yiiɗa e makko ko ala yam min bama on ɗon min jombo e mawni kono ɗo a wata jombude on modi ma wata i propose andalen ɗo joni min no kani o wayi ko baabe ma non simi so baabe ma innata hara propose ante goɗɗum inna wata so hangilan ɗum sinima are c'est pas bon goɗɗo non parce que an tigiɗa faala woni ko ɗum waɗi kono probléme ala joni ndaaro ko ɓuran ma oɗaaro mi wawata ɗum ɗo ñande o ñande ƴettugol mbuɗi jonnoma an kadi a anditay a yurminay lan
hande mi ala goto mo mi yurmodira ka wala leydi ɗo ɓurma sa landike lam mi ƴetti mi jonnima hande janngo a landike lam mi jonnalima andu tum ɗo woma jonnude kono noon sa inni laalaka mo wamonagol kan tamona ko andi mi yiɗa ko monotoɗa kono fi kono ɗo andi kay sa iri lam piwga tefa e anda kono no miyewi ko kan hande ko wonɗen ɗo ni komin hollaɗa komin yiɗuɗa komin añuɗa mi woni gorejo ma am mi woni confident ma am mi woni pire ennemi ma kadi komin kadi woni guiɗo ma on tigui tigui donc komi jonnalima wo millam waɗi e hakkille am a heɓata ɗum somi yiirima ko ma mi cerga et pourtant gad noon sa mi cergu ɗum ɗum par ce que la yiɗuma woni mi yiɗaya surtout piiji go ka yaasi probléme ala mi weelam falnoma yi ñande wo débat hay si wotino weela an a bagani noon ñaami ok vas-y falama alande ko fi miñamma ɗo e bama fi mariage maɓɓe on moƴƴi ɗaari ɗo si ɓe jombidiri en fait bama ko gorejo an min yanngodi piiji ɗin fof min waɗidi so jombidiri e miñan an je pense bien miñan an heɓani opportunité moƴƴo ka arna makko ɗo ɓuuri on no par ce que on d' abord bama wattama ko boni e miñan an kan no andi bama ko gorejo an o susta wadde piiji gono toon donc lan andi giggol kan no hakkude maɓɓe si ɓe yiɗidiri ça va milla hulide seeɗa duudu accu an kadi duudu andi fewnuno welirani par ce que depuis combien d' année hande makko ari on yiiɗade anda jikku makko ngu moƴƴa sago alle mi heɓata siko mi yiɗata higol miñamma no jombe hande harka kawne heɓata ɓernande no wuli ɓana an fena ƴewtiyani fewtani bama konɗuga koreñoma oɗa konɗuga waɗani kunduko ma ɗum fanka bude hakkidala ngal géré ok mi wawi gérde a yejjutu mi wolnima déjà l'autre c'est ma petite sœur l'autre c'est mon meilleur ami ɓe mélange ke noon ɓen ɗon ɗiɗo y a-t-il un problème dans ça indu non na yani regarde ma petite sœur mon meilleur ami se marie y a-t-il un problème dans ça non mi hulu walla mi ñama a hulu ɗum ɗo je gère la situation yeji on no welana hunde hanne alors si mawɓe am ɓen jaɓano mi jombuma an si nene ma kadi e baabe ma okkanoma lan hani mi gera nene ma gera baabe ma gera famille am o fiye yitude kadi ara noon hande fi Allah dudu alande kelan ko no woni ɗum waddede mariage o hande ɗa andi mariage fayda ko reɓe andi fi mariage minen worɓe ɓen komin expliquani min mariage o no faaliɗa o ko noon e guirde min tenkettiɗa faala ko on mbote addete ɗo ma ko on to waɗete ko ɗum financete moi je suis fin prêt a faami ka hande ko an innatalam ko a faami ka hande ko an innatalam ko ni mi faalana bama ko ɗo mi faala en addu ko ɗo liye ɗo mi faala en waɗu ko ɗo faala en waɗ soodu ko ɗo ni expliqueralam ala genaki non na fi non tu ne te gênes pas mbeɗa andi ma yewtiden en piiji ɗen fof fotte hunde wotere la wawi wadde ɗo proposition hara joni an ça te va pas du tout tu vois mami haala ɗo joni goɗɗum haɗa feere mum aɗa andi diyan ko ɓernen kan a faami donc ko ma yewtide waɗen proposition si yewdare kadi famodirɗen somi haali ɗo joni ko tan no wawi landade tan si yewti ara yewtare ko ɗum ɗo an kadi innatalan ko berɗum ɗo marɗa feere mum ko ni e ni faaliraɗa e waɗi a faami no a wonde ara na henduma idéji gooti ça c'est une question de mariage ko non wonire kono min ni la woni fen pré fi mariage mi on hay siko cecceni watte ma Dubaï on va le faire min tigi tigi on parce que min fayda mariage bruit pandi mi welatala
Mais j'aime bien les choses qui sont simples. Il faut aller voir le mariage simple, aller voir les birdire. C'est pas la voir les gens qui font moko pas bien faire. Et ne voir juste dîner entre les gens, tu vois. Ah, tu vois des mariages mais on petit solifi Allah, mijejima. Allah. Moi, nous casse planète. Moi, je peux négocier là-bas. Non. Mais c'est comme ça. Tu sais, mais il y a un faux. Ah, tu mariage mais on. Oui, mais où t'as qui connaît non. C'est le monde de l'Amérique. Europe, nous odi. Asie, nous odi. Faut tout Afrique on doit là. Si ni pour mariage quand dit diamant et pas mal. Ani no mi du da gore kori. Ta ngara sana gore. On est castade ka ma on to de sur le web donc. Ande ka on de. Ba wale ne jori kan la petit sori ko général. Ko général la san compte watte. Comme non. Abi no la. Petit sori ko invité de ko wonta donc. A outi mariage non ne. Non. Hey. Hai. Mais ko mariage ma so mon non. Hai Elis était pour le mariage même. Kusi la fala ko shuru kai batte. Ko fala o min ma chama min baba min. A chama min la woni prego. Min non faut s'en plaît pas du tout. Min ko mariage simple fala. Je veux un mariage très simple. J'aime pas compliquer les choses. Mira mi mariage bruit birdi ko atte no mariage im so me maruma. Samba. Mais bon, ça dépend de toi. Ko don simi ni yewtu. Si tawi an novela ma da way wadde mariage no fala da non ka mariage non. Bon, più non ne wotere si je comprends. Quand même. Ma io non mi ko ma ngente me mo le dernier mot. Ale non bai no ko tan fo ko fe kanyi be no ka sa non kanyi na ma ko pale foto pale contro con no sta. No. No min do ay ko to buray la gine do. Artiste no ngom ba ta ka mariage. Fala. No. Quando anda non passo ko wela fama ko mon wala. Min artiste jam ko Bonazer. Tani Bonazer. Bonazer. Wai la ya Bonazer. Bonazer. Artiste jam on no ngom. Ingo bendo yeltala. Bonazer e mboma. Fo ko baby yo. Joni si be fala bendo fo pare. Anka da mari wobbe ara. Min kala mari wobbe. Ah min do ko artiste jam ben mboma e Bonazer. Ne. Andi ko mo Bonazer. La andi Bonazer la yamu. Ah okay. La yamu kare susu. Ah min ko bendo. Min kadi bon, min kadi ben video artiste be buy no ara buy artiste be buy no wodi ara be. Ah ko bera non do wonta vedere di jour ben. Ne. Ay sa addi wobbe ko benno ara ko juste passage be watta. Verrà un video di giuro. Voilà. Donc c'est ça, on va voir les choses. Je lui ai quand on photo de voir sur derrière vous, OK? Là. Ça. Il y a pas de problème. Johnny, au fait, voilà, il y a autre lié quoi. Foto ngatere ngwana ndo. Kansi. Ah, ça va. Ah, ada musica. OK. How are you? Kono ça va? Ça va, alhamdulillah. Wai ma. Nando? Kono fioni. Ouais, ça va. Affaire bi. Kada se andi bayim joga ki numero man. Ouais, c'est vrai. Parce que andi mi kadi o sappini la hella ka wonirda do kono ko mi yeyda mi landi be da be. OK. Andi ko sangi to hari min bira den seda. Mais wayri quoi. Kono. Ça va na. Kono fioni. Alhamdulillah. Lamfano ye idu urgent ko mi ari idu goy mun. Ala fe bide. Problème. Ah, kadi do Kadi no me wendi fayda andi souvent. Ko lan inju so ne be dipandi. Souvent ada problème dina to mais c'est à gérer quoi, tu vois. Ne. O halni na mar mo jombede. Ambo. Kadi no jombede? Kadi no jombede? Jaka halali ma idei menere be ngoni me wayri duguli ya ganga men se time. Kadi no jombede? Kadi halal mana jombede? Kadi si hangi la mo jombede ko isu yo halna la mo jombede. Ah dun do ko duguli ya gan ni hore di dubi di wondu don ko. En fait ko dum mentama 6e sens no mo di vrai. Fiondo parce que ko pion ko mi sikson ni quoi ari dum do no sonde quoi. C'est quelque chose que je comprenais pas parce que and tun jo sai manduda sonati to mi maka ande quoi. Na mere min kadi mi fenanta mo wallahi kadi mi acci famondi peut-être ara depuis be woni fi mariage mako mi acci famondi kono mi ngema ko be ngala famondi refew mais dum do ko pion ko mi sikso non ni ka kilan ko min est ce que kadi na e choto e gorko ko mara mo jombede buddem le deux awala wi daro alni ma tawana mi hala mana di bay dandi non laisse tomber min ko gorko laisse tomber kadi ko gorejo kadi modiya iwdo leybe portoire be na mo bama ko woni mo muna la fenande man tala wota do singal de gallato ko bisuli je te promets ça singal de gallato ko bisuli andi min haraka di hara yo arno joddi mi ni kal sina min nana la falla la jombede parce que dum do na mi wonta éternité
le terrain membe wonda ta dum do min kadi men do afami wadi ha mi ka faire dewgal ni ko wadi ha mi jomba o jombete haalante o ronke la haalande vraiment mi weltani ke mo moƴƴana ko wadi nyam ha mi ari min mi haalande wonda ta ko ngalni mi ko wadi ha min mi haalande parce que on gorko on do mo jombude don hay jombo e mo jodo tak parce que gorko ngo yara e beere o fiima e dorogu ko sabu haray ko yingol leyde portare ko sabu ɗum tay min yo mi armi mi wulli ça tombe bien ay ɗum ɗo wili lam vrai ɗum ɗo woni amitié quoi franchement mi weltani ke makko parce que wi mi andali hen min la suti ɗum hakkude amen ko non ça ne va pas ñande ko probléme mais ɗum silade ko ɓisuli c'est problème ça ayne min kaali sina mi haalneno min no mi andi ko min kattiro fof no andi min mi ala probléme mais so ne aɗa ɓetilange ya ɓaaren kadi a faami min kadi o kadi langi pi jambu programme de voyage jambu yo kalido ande ino ka men ande pi jamini fo ça va ka merci a laisse tomber ɗum ɗo mi ya fe windo ko tableau vraiment mi weltike moƴƴa non quoi merci vraiment ɗum ɗo min heɓi mi jagol ɗum ɗo quoi ani kom fala mi fala ya ado yawde ka suuta o mismiya parce que c'est yaari ɗo joni ɓe faama piiji gon ton quoi est ce que tu fais comprendre yeddano ko no ma yewten taw yewte on ɗum kadi wodi ko yewte par ce que bama sa yi hande la risque de foyer yan o min mo mi ara yeymi motel waɗen kala ko faalaɗa ko par ce que la hiɗuma woni moi je comprends cela andi ɗum ɗon boy andi ɗon ka yan andi ɗum ɗon joni no andiɗa duwala anditande banan felan fi o mariage mo woni nande an mi moodi an hiɗon yewtude ka suudu fi mi ñammat min siko sago an on a selayno fi ɗum ɗo par ce que ɗa ko wonɗa ko falɗa kon fof ɗa heɓude juuɗe an nini taw ko wonɗa ɗo a wonali préton few mentalement fi jombugol donc sa jaɓaninola nga selayno fi affaire jombugol Allah waɗi ɗen somodi ɗo moodi an anda miñam moodi an anda ñande falɗa hiide la wo e gara hiide ɗummo ɗen mo be min jokka lawol on mariage goyi ko moodi ma on so fausse relation on mariage mais donc mi yewte quoi mi yewte mo inchallah ndarde hono mi sortorte mum kono na vippude wotere quoi mais ma mi yewtana quoi parce que ɗo déjà angi jiwon faamu mi yewte déjà jiwon na jarma non mi yewte quoi mi yewte andi noon joni komi faala an addu yewde taw milla ƴettude ɗo taw poti o ɗiɗi mi tawete sa daral ga goɗɗo de non mi ƴettude poti o ɗiɗi nder ga taw hakkino restaji ga lalintinaɗe mi tawete dans combien de minutes bon dans 20 minutes allez mi hewti ka suudu ok merci beaucoup so landi kama fiya ina andanani mapani ma billahi na mapani ma moƴƴano fi kaalisina ko fi kaalisina ɗa andi ko fi o mi ma haalande fi mum nde ñande min fottuno ala ko haalna Allah fi mariage ma ko mi jeeji mo sanan mo sonka wola wonina wo so yiidiɗo e mariage ma o kinna ɓe min noon ko mina tama naatu e suudu maroɗa ha mariage ma feƴƴa hakkude min noon ko mina tama naatu e suudu maroɗa ha mariage ma feƴƴa hakkude Allah o huɗike wo ñande o hiwma o kinna bete fami ɓano andi a falaka jongal magal bona suuɗo mo ala ko ala guerde ala ko ala wolde mi yeeyi an tiɗani ko jeeji goma mi yawno mi foto tutunga ha doyrela min na ɗum hakkude Allah ñande mi yimo mi wo sanan tun ko nguɗago mi watama e harande ko wonno guerde ko min noon ko minatama suuɗo ha mariage ma o feƴƴa sa jaɓi kono haaliranta yew mi noddimo mi fuɗɗimo haalangol tu woni nan kanko jeddotako komi haalandemo on kanko komo andi tu ñande o hiwma o wutoɓɓuma yidere wallahi billah o kinna bete ɓano ɗa andi mi wata o watalan haalangol ɗum ɗon mi suuɗama ko fi ɗum waɗi min kisan yomi arga mi haalnama ko joni min seedi billah min ko ɗum mi haalantama anti noon ɗa andi mi wonanama ko bonantama anti hirɗani linda tagaɗo nani de tagaɗo nani si yimɓe weldi yoɓe yurmodiro ɓe laaɓodiro ɓe wallidir allindaɗa andi alamo alvi yiɗi ha yewtitima alamo jentoto kadi ko moni wo ko moni degré monande makko woko ha wowla o jaɓay an gonno wawata yaha donka alvin ɗum ɗon darɗa wiya hanga wolanimo kanko ni o kinna payla ma biiji gono to maɗuma an ɗon kama convaincude yewtanalamo fino famere par ce que ɗa andi ɗum ɗo ko dewgal ni ɗa andi ɗum ɗo na kele ajini na fiju daru ni
sa yewtinamo an tigi ɗa hande o jaɓa kono no arrunkirtamo yewde ɗum ɗo tawata ko artu kadi bonnalam ɓerde ɓuuri ko ɓerde hande ɓuuri ko min kono mi wata natirde e nder suudu ɗa ndi préparatif jiɗi 9 lammari mi jinde ko miɗa wawi wonde suudu mariage am noarde ta inu ko miɗa wawi wonde desɗa fala dewgal ma ngal moƴƴo a wona mi wona komi jowa wade kon fof ko a waɗata ɗa andi kontu hen to mi rewi fi jeeji gol ɗimɗa rewaji o woye ɗa anduno a wol par ce que miɗo andi Alvin jentotoma an de explique anamo ko dewgal de par ce que min ɗani mi wuulumo wowlande a faami an mimminama ya yew yewtanala muɗum ɗo taw koye ardana kadi ene mauvais nouvelle go goɗɗo goɗa haala sa itta inno mi yiɗama simi yiɗanoma so haalanolam yiyani mi jooɗo mi fanka poto an joni si yewti an kadi si yewtino hoorema si mi waɗiri yo nogaɗi ɗum ɗon mettata mi wooli hammironki ala komi wona ɓana mi nanggay mi piya an linda ɓana mi nanggay mo piya hollaaɓa nini mo daari o fom hara yangi Alvino yiidal koko hallaɗo kono noon na probléme kadi no gasa e ngal ɗo ko tuura no gasa kadi tuura makata woni mi mari fenal innuma e ɗo ko tuuranta kono aroya waɗi ko min ɓa ko min ɓa min kala setti ko hunduko ala inni si Allah jaɓi ɗum ɗon kay Allah jaɓi na ko ɗum mini na ko min kono na ella ha bañane mi kippiti ko maɗo halangol maggo Accuan kadi lan yiɗuma bama sa jaɓita jombu kadi fi Allah bama ɓeɓean kadi accu lan yiɗuma fi Allah sa jombi kadi ara mapinilan bama tawi a waccalan de tawi a waccalan ka suudu ɗo fi Allah bama tawi a waccalan fi Allah bama lan yiɗuma ko waɗantalan kon ay moodi a watala waɗande ɗum bama fi Allah accu lan yiɗuma bama anno haara e goɗɗo noddama spécialement fiyalango mo probléme ara nanga e snapagol ma connectagol an a wata yewtude goɗɗo sérieusement ɗande tigi mami snap o tewtu ɗum ɗo mimina Venga, è bungo de. Vai? Wallahi na mi kodo. No, kuɗo tappo Allah no nanguma. Si Allah wi banu adama buway ene yam koko wonɗa innude ɗo fop ta miñan am e oɗo jombindir ko fi ɗum ɗo mon nami ma femme e dankiyam waaw ene moodima ino ɓeyga mi walannuma non mi walannuma kadi mi walannuma bama non ça va Doudou ambulan wala pusu leyga pusu ga ɓato ga min ya ɓato pusi ley seeɗa bama billahi simi huttike ma simi huttike ma landota ko bo gasi ko liƴƴi waali accumi a fi Allah jeejima ɓato ga merci ma fi Allah atomo accu fi Allah biya fi Allah accumi ya na rewɓe faala na worɓe faala wonnan ɓe tiya o son gayni onon ɗiɗo noon son gayni ko waɗa ko faalɗo wadde vous êtes libre de le faire simi tewtike ma an mi warete simi tewtike oɗo mi waray donc min luttata e probléme
mi fawo wonkiji ɗiɗi ka Allah mi yaafetaki. Est ce que ena faamuɗo? C'est pas la peine, Mike. S'il vous plaît. Bonne chance. Bon appétit, non? Hein? Merci vraiment. Non. ay ko mi walleno ma ko ta wadi men dum do fo billahi wallahi mi ala no ma yaw yaltu ko yaas Bama. Allahu Akbar. Da ƴetti babet e nine waɗi kufune ɗa yaada sika jama wantatama abdou goɗɗo anteten ɗo si goɗɗo antete goɗɗo iyay mo andi faytamo sa fala ko niqabu watta har koya buumu bi koye hanko koyde sa feƴƴi yaaduma ndum goɗɗo faytota yaaduma ndum accitama kala antede ɗo simo waɗi ɗum ɗo tututu bamma siɗa fala ko noon tugude waɗata jama o faytama jama o no anduma grand Allah no walla e bonno wañande walla walla bonete andi ko ɗum mari ma ko mi halanama yalante piwgo to par ce que ɗayumalam hande ko wonɗa ɗo ni minen famille ma ko ɗumen dowa waɗugol ko organise ugol finira e ma par ce que ka mayɗo daride fiyon ka mayɗo dari ayɗa sama kala koye min ta anni non sama kala non non ta anni non ko boni quoi non mi sikkoya joni la solution mais jaga ko boni wona ɗuman non ça tu n'es pas un vrai homme wallahi pas un vrai homme grand ka mayɗo dari ɗo par ce que probléme ji ko waɗɗa ko an ka mertuɗo maygol an grand hi an anda ko wonɗa ko wadde fof ko yimɓe jolo wullinɗa Maghreb ɗo Tunisie Maroc wiya ka lumbinowo yimɓe jaɓa mbuuɗi yimɓe ɓe ñaama hande photo ji ma no publia soldat ji ɗin fof no jogui photo ji ma ɓe yima ko enkaɓe warete woni acca ɗum ɗon fof kadi ara laggine ɗo kadi de ammara zawro Conakry bi ko fuɗɗi hanko hatti waɗugol probléme reeɗina jiwoy jetta téléphone ji ɗuman ɗo a sikka ko métier noon hi andi konto on to marɗa solution ko suuɗoɗa ni nar jama o memani ko fuuta ko maw sa jaɓaniɗam ɗaɓɓu zilbabu buumoɗa han moƴƴa ƴetta otto yaha fuuta ko maw par ce que sa woni Conakry ɗo so ɓeyma tumɓe warete ɗum e fenanalima dey ɓay komin fottuɗa ɗo e mum ko ɗum waɗi ko jeunesse ɓe goo fottuɗa e mum wallay ni ne aray ɗon yimɓe sunni pinema ango en famille ko en famille antuɗalan ɗo sina en famille goɗɗo hay goɗɗo antuɗalan waɗata ko min grand an ko mbo faytama non fof no jogui image ji ma fof no jogui vidéo ma e photo ji ma o max ɗo goɗɗo antuɗalan ɗo kala e ɗuma ɗo antete sa jaaɓi min noon ɓaygoy ko en famille mon ma haalade par ce que nini min miɗa yade fatude miɗa yade fatude surtout ar ko waraɗo donc sa jaaɓi yo village ko men fotoɗa ɗon sa jaaɓi sa woni ɗo so ɓe nanguima villaɓe wa nare solution si meɓa solution mi yeka fulama mais so meɓi solution fu salanama Conakry grand solution fu salanama Conakry grand solution on ɗo koto marɗa ko ya joni a natta e lon a natta e boîte a yata e jami an kala lié ko woni Conakry ɗo ko public a tumbitotako koto marɗa ko wona ko ɓen ɗon no waratama ɓen ko temple ji ko soldat ji artiraɗi tum woni ko temple ji yo ko temple ji dandi ko waɗɗa ko soldat ji affaire ba yo ko temple ji grand watta ɓaw na ɗuɗere haala sa jaɓi yo fuutay waɗo ɓimɓe inane goy wallay sa waɗi ko jomino te babana inodde jama yo tan ko faatɗa ko wallama harana tale tekkagol karam koyen ana mi fena on komi camanjo coxel ji ɗo andi coxel ka voilà komi coxel ji ar ko Maghreb to moni ka arabuɓe mi waɗi Algérie mi waɗi Maroc mi waɗi Tunisie mi waɗi Libye on tui ko ɗum jokkuno toon mais ñamugol mbuuɗi yimɓe arnakugol yimɓe gére yimɓe an a yaw toon donc ɓa naata tawɗan ma an naata ɗin piiji ɗo fino heɓira na ko fenande mi natuno e moom to moƴƴano ko ɗum jokkuno seerugo pay ko jatta mbuuɗi yimɓe gére yimɓe ça fait mi soñji yimɓe moƴƴanon toon mi tawi toon noon joni ɓe yoyi photo am ko hono wiyete ka réseaux sociaux wengama e radio ji ɗin kadi ka araɓɓen to fof ala ɓe wadde recherche am mi tawi yo mi yiw toon par ce que boyi anda ko toon mone min layinde lan Europe mais
ko toon mi jooɗi e ñaamugo mbuɗi yimɓe joni noon mi kambanama moƴƴa noon mi jiɓike ko honno mi jerrata aduna on mi ari ɗo mi fattike yimɓe ɗo ça fait probléme ji ɗuuɗe woni karma koye mi faala joni yo wallam faala yo wallam renforce bandiyagal al ngal haare mi watake nanguede kala ko goɗɗo kambanilan ça fait wawata han o yiyalam accirni mi faala ñengagol kadi par ce que sa jooɗi ka ala golle kadi ma mi faala haare mi ñengoto yimɓe ɓen mi piiji ɗin quoi haare mi mutay kadi karam koye ɗum fof wallollam haare mi mutay kadi ma ɗum wallahi so ɓe nanguilan ɗo ɓe wara mi haare mi julti ko bama ne bama ɗo jaspour no yurmi an bama wonɗa ɗo ndi an kaden duguɗaji ɗum ɗon la fellite ɗum ɗon ko noon woni ɓi duguliyagal ma ngal noon ko duguliyagal duguɗajo interne par ce que angal mari ko angal yaltita c'est un vrai arnaqueur vraiment a wullini yimɓe murade moƴƴuɗo surtout Maghreb a wullini yimɓe moƴƴanno na Maghreb to hay lakkine ɗo a waɗi ka waɗani ko hoodere ma nemi suttiɗo ko hoodere nangue jotiɗa ɗo tigui gonga sa a jotti hoodere nangue ɗum ko araɗa ɗuuɗi haala ko noon wondiri ne ɗo tigui mi frappi bama mi frappi ɗo beauté plus mi frappi accirrino kayji gemma ko wonɗa ɗo ni an hara ko sariya dowa yarede sariya on tigiri an ko a dowa ɗo wengede ware heña wallahi kono a walle lanta ɗon waɗi ɗum noon koko si a yawano hewtugol ko an ɗo ɗum a warateno ɗum sadaka ala omo balle ande no yeeso ha joni jaka addu hoore kuɗol ngol ɗo ko honno gollito walli hoore kuɗol ngol tumi darana ɓakelle ko mbuɗi woni alani liquide ala il faut ala wadde par orange awat il faut ala waɗande on par orange moni liquide woni alani ni ko ɗum ne woni wujjande mbuɗi ala a waddu liquide ɗo ɗum aka orange moni merci waɗo numéro mo on ɗo lan arnaki yimɓe ɗo kadi fi orange moni on fof mi waɗa ɗum arnaka ɓoyi mais noon de yimɓe ni maintenant meɗen mari probléme ji ɗumaji min waɗa mi arnaka yaka orange ok ɗo joni mi jentige ma kono mi ara adda noon vrai message nani no onon mi watta ɗum ɗo joni nambe lami naɓa ni mbuɗi ala ndaron kasi mo wawa heɓude niɓol haare mi mutay mi yaha mi nawata ka banque mi dara si yaltinan hen toon somi weeli ɓoy mi yikkita on bamantiɗa ne innaka kulu kana ligata mahitana lijanna musukuru talaha musakka janna musukuru talaha musakka innaka kulu kana ligata mahitana lijanna musukuru talaha musakka هذا الذي في كنتم وإن البدي بدي وإن البدا بدا ɗum ɗo koni ɓorno ley nayi ɗum wattaka dande ma kala ko falɗa wadde noon a waɗay mi nangetake kono noon si a ƴetti goɗɗum ko 50-50 sa heeɓi 1 million ñallal ko an 500 000 mi 500 000 sen feppi yaada e mum sen feppal yacca ɗo adduna e juuti mi nangetake kadi ka a nangetake ko ɗum woni ko ɗum bonnata ɗum ɗo o taw watto yiida e debbo siɗa waɗi ngo ko dande terto debbo few ta walude e debbo sa waluta e debbo walli ngo sera to waɗa ko watta ko jokka golle ma ɗe ok a nani ok ɗum ɗon tun wattogol ko dande ma wa innal bidi bidi wa innal bada bada kono ini ɗum wa innal bidi bidi wa innal bada bada wa innal bodo bada wa innal bodo bada merci lan wujjude masi lan gattude ko ɗum sa desidi yawgol ɗo ina koɗo falɗa intu wa innal bidi bidi wa innal bodo bada wa innal bidi bidi wa innal bodo bada merci lan ni kam e welay jarama nani en bonnay ko naki awa mi bonni arabu ɓen to ko bimbi e kekiɗe miɗo ɗo ok a faami mi omonɗa yide ɗo
buy aray ɗo inna woɓe ɓe faala gerindirgol hakkude maɓɓe toon kono oya no welanmi oya o artiste jo mi anda yimɓe ɓe no cukkimo ka Facebook moƴƴa sayfo bande sayfo no walano lamɓanami fe he hoɓɓe ari ha tawilan ɗo mo yiɗa lagine ɗo abbo tum hoɓɓe ari ha tawilan ɗo woɓe faala bondalngol mo piiji makko ɗi wonamo mari concert le deux woɓe faala waɗugol hara piiji ɗi marsata to ñande min mi wata wadde ɗum par ce que ɗo yiɗi mo na yiɗi sayfon ɓaynami fe karama ko yimɓe ɓe moƴƴa sayfon o mo mi yiɗon mi toɓɓalmo yitere angoy kono ha hande mi yaali artiste jo maruɗo darde siga ko jogti ko laggine ɗo walla artiste jo kadi marɗo doole siga makko ɗum ala laggine ɗo Allah kono yimɓe ɓe no jokkimo yoɓe terto sayfon yoɓe terto sayfon no ɓe yirimo noon kono enen guine enen ɗuuɗi haala ɓen ɗuuɗi probléme mo men on si jandi ɓe daro ɓe woola si a jandali ɓe daro kadi ɓe woola konto fokkutuɗen torkima mi jeejima walla mi heɓa tikke makko gooto fi concert makko le défi Allah ne laaɗo miɗo humpamo yitere ande e puis kadi mi dandamo piiji buuƴi nani awa jarama nani jarama awa wa innal bidi bidi wa innal Madame, vous allez bien? Oui. Au fait, c'est quel nom? Attends, je te rappelle. Hein. C'est quel nom? C'est Mira. Vous êtes très belle. Merci. Et bien arrêtée. Merci. Au fait, moi, c'est Bama, le diaspora. Bon. Actuellement, je suis en Guinée. Faites vite, monsieur. La mort de je suis un peu pressée. Ah bon? En fait, je suis venu juste pour assister le concert de Saifon Boy. Vraiment, c'est moi le producteur à Nemo. Ah bon? Moi, je suis même pas guinéen en fait. Quoi, un producteur de Saifon? Je suis le producteur de Saifon Balde. C'est toi? Oui, je suis venu assister au concert. Bon, je suis sorti faire du sacrifice à Nemo. Ah bon? En fait, comme tu sais, mener un concert à Nemo. À Nemo. Tu sais, mener un concert à Nemo. À Nemo. Et à Taton, tu n'es pas original. Parce que c'est le concert Rika. Oui. Où tu t'es filé, d'accord? Inch'Allah. Parce que Hande, peut-être il y a ta original de mal à téléphone. Mais bien sûr. Et puis ma téléphone Android encore. Parce que maintenant Rika tu es jamais pour Maxi It on a sorti. Ah, Maxi It. Tu connais cette application qui était de Maxi It? Ah oui. Dans donc oui, là on est Maxi It. Tu es jamais donc on a eu Rika. Non dire tes fils au Google tu bon, c'est l'application donc téléphone Maxi It. Ça n'a tout ton. Bon, ça n'a que Maxi It. Il y a ta marketing, les vignes de marketing. Marketing, ça quand tu rentres dans marketing, il y a une photo guide, donc photo guide concert, du marketing concert, faut collaborer avec ma père, photo du marketing non. Ça il photo, ça il faut non. Clique donc. Nous vins de pelouse, nous vins de tribune. Pelouse tribune. Nous vins de cadi ça soit dans les gars quoi. Acheter pour quelqu'un. Merci, nous vins de ton cadi. Ça va soit dans les gars faut notre ton. Ça clique dans la chose donc. Ticket pour y aller donc. La nuit. Mais il y a des concerts, il y a des téléphones vides, mais la luminosité, parce que scanner ou non, on a tout présenté, scanner donc la nuit, c'est fini. Donc, si mes femmes et le téléphone non présenté. Le téléphone, voilà, le téléphone Android à t'attendre. C'est juste pour les originales. Original, concert original. Merci, mais. Donc, mais tout le temps. Comme tu es très belle là, je te fais un cadeau, bro. Ah, mais quand tu te donnes que ça, c'est ça. Oh my God! Wow! Yeah, le président! Oui, c'est un président encore. Oui. Oh my God! Vraiment. Je bénis la journée d'aujourd'hui. Oui.
veux le ticket, vraiment. Il n'y a pas de problème. Au reste contact, tu prends mon numéro. Oui, vas-y. Merci. Il n'y a pas de problème. Oui, mais quand tu m'as tout le conseil. On est content, on va parler, on va se voir avant le concert, Inch'Allah. Pas de problème, même si c'est ce soir que tu veux. Il n'y a pas de problème, il n'y a pas de problème. Anani. C'est pas mal le diaspora, ok? Il n'y a pas de problème, merci beaucoup. Merci, à santé. Merci, monsieur. Merci, c'est très gentil. Oui, n'oubliez pas le demain, ok? Inch'Allah. Oui. Je serai. وإن البيد وإن البدو بدا. Lamar muri kasurka. Lamar tomburi. Yau ada telepon ba. Yau langar bimam. Okay. Do kon ni nata bang. Yau salli ko. Sa hew tika sudu. Salli ko. Yau salli ko. Yau kisam. Yau salli ko da. ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam fabela julbe alla mudi yimbe be telephone ji yimbe be fabela yo Mai mi da wala do joni buri anko mi yata so dugol magiti kon telephone ji yimbe be ko do gedu da dunga mi fotte nyango do wadi telephone ji mondi buri yimbe be telephone ji mondi nyango do mi fotte mo telephone ko me wadi ko telephone ji mondi nyango to mi fotte mo telephone ko me wadi ko le surga telephone ji mondi foppu mi arani mi nabi mi jonni nyango to budi mi jonni mari ko awen fecce do ngande budi jonni do landi ndi ko mi yarta ko makiti sodo gol makiti o ni foppu majini nyanga o telephone ji be do ni foppu mi arani mi nabi mi jonni nyango to do bandi nyango to kaade halfi dago do ko nyango to jonno daadi wala men ko laabi andi mi anda ko iwata makiti joni ko mi yata ko makiti mi fotte on tigi o salmini la oli kadi mi ara mbuudi ko oli ga ko e telephone ji dim foppu mi ari mi mobi mi nabi mi jonni mo min telephone ngo mi munyata ko mo dum ko nyango to wona nyango to telephone ngo nyango to mi fotte mo ngo nyango to walle Action. ko nyango to andi si bali tati yotti wallu fanku baba maske binta o telephone ngo hayo he bali ay temu inshallah jam andi si bali jokko ni do ni ati wallu saya wulli ko ngo ina fata ay fanku parce que do nanye ma joni bay kono wonno ko fu close man biang mo fami min ko ha wonno donc mi dogata wondo ko satti mais kata on galle ando biata kono do satti lando mais ça je vais gérer ça téléphone mon ding hay so ngata tadi même yo bay inshallah jam mi mon dum voilà mimi charge to ok problème ada min dogo telephone joni mimi géré ono mbaɗo wolde wowle min mi fanji par ce que min téléphone o heɓala e semaine yaw ka suul mi sujal yaw ka balanjal yaw ka suul ngalde moi je vais gérer ça
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aywa. Ete ambul ma pe nyamula tula beto bisonji to e mayu be a jono sonji donc sakar fama ali piju gonto ta n'importe qui fiti ko habbori metto tani min ko chama fa piju gonto ne quoi sai ma sakar fama na famu ko program donc afami ka wala ginen anda min ko magrebi fono andi min ko jas bojo pardon ta andi jama pardon okay assalamu alaikum be ngomen ni okay la bas alhamdulillah okay onanta non kanko onanta japare nene okay ça va bien en fait guinéen ko guinéen jo mais seulement on tine di ala la guinéen do alhamdulillah pardon tu Europe ou Amérique wallahi ça va bien ça va famille omeja alhamdulillah munya ko teo gala c'est pas facile hein munya ko OK OK mon ami on est ensemble hein? Merci beaucoup. Asma. Ya muden ko. Oni diko no ni moja. Poko le do to me yangoli moja. Tani mono damado e munjo inna ko detu no mburi. No na detu. Mati bayni bi ko mandi to ko la ko to mo ba no gondo ja. Mbebe fo wani dira kenan. an fotti ma Allah fatte makko Muhammad horma o non fotti no ñengiɗo lan horma o lorilan yo Allah wirtumo yo Allah lorlumo horma o wulniɗan e yeeso losman ɓe e kawtal ɓe ka kadi Allah taw naɓu jaf aduna n fotti ma Allah fatte makko Muhammad Allah iɗa suti ko mbuuɗi lakkere amo jeɗ lakkere moodi am yo Allah wirtumo Allah jonnutumo ɗe kuuɗe makko bolle Algol haala ɗiɗi yeddami par ce que ko yawre wonɗami wallude ɗum ɗon mi ala o yeddude ɗiɗi yeddami par ce que ko yawre wonɗami wallude ɗum ɗon mi ala o yeddude kono adde ɗo mi naɓa min fi honɗum min ko ɗum ɗon a ɓuran takude Madina miɗo ɓuri on andude fi ɗum ɗon adde mi naɓa miɗo andi haka Yusufu yeyata ɗon paɗe parawol ko ɗon fokkutumi mi yaha ɗon joni mi jonnamo ɗin mbuuɗi o jonnami carton ji paɗe ɗi mi adda sadoɗa ka marché ka poro yeeya hetten kum men kum kono ko min yahata sooda makiten ɓay Allah waɗi e yeeyi leydi ndin kal seeɗiki Monsieur Diallo ko makiti am acce mi yaha min tigi mi sooda mi yiya ko honno woniri mi ara goɗɗo jonnatama ndu pompuru mbuuɗi ɗo a debbo sina hara komo haqqille mum sotti jonnatama ndu pompuru mbuuɗi ɗo ukkoɗa Madina miɗo andile miɗo wawi zerude ɗum ɗon onon ka wonno hay min garon kan zerude a wawa zerude bandi Madina en kikiɗe kono acce min mi naɓa gas Frère, ça va? Njarama oncle. Accu de mi diranzima. Hakki ala miɗo hawji seeɗa. On noy? Ça va tan ala. Alhamdulillah. Golle ɗe no woɗɗade. Yettude Allah. Mi faamiɗa hawji seeɗa. Kono a yafotude. Aw. Marsude seeɗa? Seeɗa yettude Allah. Kono falɗo. An ko a jombuɗo ka? Nan jombide kono andirɗo. Ɗon sonka ka ange ɓengu ma ngalder kenenti ka hay bimbi ɗo min e ɓengu amen sonki kono andirɗo ko gonɓe ɗa hawji kono mi faalo yewtu seeɗa min ko bama mi wiyete ko bama koko wattega biredi mayonnaise on na mayonnaise ko inde noon andi menen homin fulɓe tooro
aha ɓe toron keɓe dogami yawne seeɗa nani yawne seeɗa ko no wolde ko nini komi jogiti ɗo ko miiɗa de tardude min komi karma kojo ɓuuta toro to mi jangi ɗan andi goɗɗum seeɗa ɗan andi piiji ko goɗɗum mi hoorema sa jaɓi mi waaju ma sa jaɓali noon mi akkitama eɗa yaha eɗa hawji kono sa yi mi darnima ko fiwa faamu piiji gono toon hande ka wonɗa ɗo ɗa resi yande fini wetti wawi ɓengu ma ɗon sonkude nani tun ɗum nani tun ko ɗum woni nder o sac ma kalisi kadi hadi on andi ɗum kadi minuma na ɗo mi jangi bo min na lagina mi jangi a wono mi respecti si mi yi tun goɗɗo si mi yi goɗɗo min mi respecti on onon on wawi andude saku fermiɗo ko mbuɗi on nder ga ko ɓa an ça fait ko aden jo archika ɗo dara nene wolnina ɗum ko moni penu ɓenina wolan archika awa addi o saku ma inde nende kon no ɗum ko Diallo Diallo ne ko ɗiɗo to woodi o e goɗɗi ɗo ka suudu ɗon mari ha joyi ɗin ɗon kadi lam faalaɗi so newnanila mi yana newni yaw mi yaw joni la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam est-ce que mi feetali wimi est ce que mi feetali est ce que on feetali ko mi waɗi sinno on feeti ja ko gonga mo Binta wuccan ko no waɗi mi anda siko min ni par ce que min mi feeti ondo maki nane mi yaltalo tawi o jogui saku pelle tarɗo jogui saku ko no waɗi kede onto makiti on min mi ala goye andude hoore am min ko ani taw koye mi ettotaw mi hetta hoore am taw mi anda ko min ni si wolen fi goɗɗum ko ɗum ɗon ati taw Ousseyn Diallo kaŋiɗa hooli ko min ni mi wotan feetinan nani ko wiɗon kon on feeti yakke onon tu wonon ɗon mi wotan feetinan nani ko wiɗon kon on feeti yakke onon tu wonon ɗon fi Allah hondo makiti o woni miɗo habbi mi yaka ma mi yaaɓi fuɗɗo golle joni ɗo ni ko moni miijaade ɗo aynanayla mi yalti ɗon fotti e goɗɗo on tigi min fotti ɗon min yewti mo waɗi makki salum ni min yewti ɗon han ƴetti sako mi jonni mo ɗum ɗon miɗo miiji ɗum ɗon feƴƴi aynanayla kono ko siko gonga feƴƴi e si feƴƴali ko noon mi narde mi anda si mi anday awa kate andon ko nungem Ousseyn Diallo yo ɗettuɗon ɗi mbuuɗi jonnuɗon goɗɗo hay ko ɗon mbuuɗi ni tun ñalorma teɗɗan coggu leydi ni yeyandi Ousseyn Diallo hay ko waɗɗon en ko ɗole mi yeeti o min akke min mi yaa ɓay miɗo andi on sago terto joni fanko mi wulla seeɗa wullon gon sello ɗimme wallala mi hetta mbuuɗɗi wallahi seeɗa yen wallahi seeɗa yen wallahi seeɗa aduna min kadi ɓe wuwila Grand, aqui a photo. Ça va? Tu sais que Nebi quoi? Nebi ko gonga. Parce que nandi programme pando lan ko fino ko joni de ngam ngan yewtande fi. Ko dum la landi ke be do beni wodo yak ko te ko fofi ne ye gita. Andi mi ala no si bali tati no atu de wallu fanku bamba. Mi téléphone ngon ko une semaine mi suodi mo. 16 pro max. Misala ki dum fo. Na mi get responsabilité o.
kono ne bi grang aranza tala mi ngai hay fusu joga joni mi be ngam men gan yottande so yimen fanki men halal fu bay ko no woni joma galle den no sinano menen yondo haray no men seedi wala ko dum min ñom donc do jogata on do ko satti mi jogata on kono sinebi wata arrange gol parce que da ni fiji di fop no wa wona de baaw mu baaw telephone wata ko na de surtout no ande ko non den gerdi do sinebi wata mu nyaare telephone on baadi ko mi munni do na on wati ko mi jonna on fo ko min on jonna on fo en kalki telephone mo ni fo ko jiruka jonni be ngwa mo wati o mo do no mayiri on fa o mo do mayiri simi jonni talo mbudi mo ni fo has ko fende mo adon en tire do okay problem ala joni sako fende mo ko appartement ko 3 millions ka joni tiren ko fende mo sako fende mo a tiren do wala ka mo wade ko mo wondeja tiren joni awa ella okay joni on fait ça joni famo de joni signati ni not there on your ten joni on mo nan problem ala no so ja bandijo okay Grand, ça va? Puis, Je suis en Guinée actuellement. Je suis en Guinée actuellement. Oui. Ok, il n'y a pas de problème. Combien de tickets? Oh, merci beaucoup. 200 tickets. Il n'y a pas de problème. Ok. Maintenant, vous allez... Il n'y a pas de problème. On est américain. Elle là. Ok, il n'y a pas de problème. Après ça, il n'y a pas de problème. Merci beaucoup. Merci pour le soutien. Merci. On est ensemble, ok? Oui. Grand. Oui. Ça va bien. Marcelin. C'est là. Ah, tu dois le conseil pour nous. Désolé. Je suis le producteur. Je suis son producteur. Bien, tellement que comme il a dit, les deux mêmes. Vous êtes le producteur? Oui, moi je suis le producteur de cette film. D'accord. Oui. Marcelin. Alhamdulillah, qu'est-ce que vous voulez? Non, Mimi Sodino, Koduma, application Orange Money. Famille, voilà. You know, Odo Fala, so parce que Mimi Rongo, Mianda, c'était Woni. Ok. Combien tu fais là? Bon, non fala, 4 tickets. Minge ko penjango nge gore janka de ko penjo mongo. Ok. No Mimi Sodino, Remson ni kono e kan mi andali hari. Ok, tu as besoin de qualifier au cas où ok, il n'y a pas de problème. Maintenant, prenez, envoie, je vais te donner mon numéro. D'accord. Balance en allant. Prenez, envoie, je vais te donner mon numéro. D'accord. Balance en allant. Tu sais qu'il a l'année, on est tu sais qu'il a l'année, on est dans le bout de l'année. C'est fini. Mon numéro, ça. Ok, c'est mon numéro, ça, ok? D'accord. Il n'y a pas de problème. Ça, c'est pas un problème, ça. C'est mon numéro, ça, ok? Abino si me yei hanto me so di application ha me ngal kon me wata natir mi addane message non mi addane on ticket on ka Grange kandari si milan na bande ma do min non ko 800,000 goy ko envoyé VIP mi na bane on ticket moni ok par WhatsApp ok mi na bane ok d'accord andari si di tom parce que déjà mi nga message ngari ok ai non odo mi message makko awa joni sodu don non ka kon sodu ka maxi abolam je suis un peu occupé là occupé yimbe no habilan do ni wobe na de plus de 200 tickets la yob tonta do man jonna nana no ko ya sodu do jonna men do ratio mi addante par message mi addane ok mi addane numéro ma merde ok ta place amen ngon fi alla yandi réserve je vais envoyer d'accord mi nodde on to déjà joni si bi gayne irrégulier be la na bilanda ok d'accord problème ala si kadi yimbe no fala contactez moi ok na sama kala bi contactez moi hay tan wala taw ko wodi day ke subhanallah oh no est-ce que na odo manaji sai ayani mana ay mo windi président sai kon ko dum goy min la ngodi ko no ko amay gagaro. C'est comment? Ah bon? Oh, ben la gawa kita. Kada obi woni. Galle amen.
Moi, quand je viens ici, je suis un ami. Mais t'avais dit que t'allais m'appeler. Ouais, tu sais, un des programmes qui t'a fait longtemps. Hey, Nini, on te charge, mais là, il y a de 25 appels. J'imagine, c'est pas 100 facile. appels, c'est pas facile pour gérer quelque chose de production. Ouais. Vraiment, c'est pas facile. Surtout artistiquement, dans le bon diable. Merci, c'est un grand artiste. Bon, actuellement, c'est pas facile. Bon, tu vis ici? Oui, je suis ici. Ok, en fait, tu sais, si tu vois quelqu'un que tu aimes, ne le casse même pas. Actuellement, mi hande je me dis comme mariage. Wallahi, ça me fera un grand plaisir. Wallahi, billahi. Wallahi. Oh, je suis très contente. Wallahi, quand je gagne ça, allez, nous allons. Oh my God, merci mon Dieu. Kusobe wonda. Wallahi. Kono wala ngangonka. An mimi da godo pagaya la ngedin pigi. S'il te plaît, dis-moi la vérité. Je me dis comme mariage, c'est un grand atout pour moi. Parce que, avant de tout parce que tu es quoi intellectuel, quoi, avant de tout le business. Oh mon Dieu. Vraiment. Merci vraiment, j'accepte. J'accepte miedo ka fami bendi ko hombo ma jombo de milla ko producteur de sai von balde o qui est tu imagines un peu. Ok, pas de problème. Maintenant là, il y a quand il y a comment Non, Johnny. Hay c'est nebina, s'il te plaît. Bay ko do ni ka mi ngari ado ay la yaltu de déjà. Ko do bo bata ko mami woni ndirama ko mingi ko taw. Non, s'il te plaît, atu tun woni ndirama ko taw on suma yotu do ya famille parce que maman mi ngalaga. Ya pas. Be fo be amere. Là. Pas de problème. Comment tu vas? Ouais, ça va. Ah bon, ok. Notre mariage, non, c'est fini. Notre mariage, on a qui est maintenant? Wallahi. Acha simpati kama kwani kwa nini? Ha? Kwani kwa nini? Ao. Dare. Asa, nongandio. Wai. La ilaha illallah. Ai oh. Sejalo o nyangira budi nge telefon. Kota nono wai halde am fanka nan yalla ko kota ngol telefon ji budi mjonno madi kama kidane ko jettidi. Ande ko wadila an ko wadila o no yeyi ka salon ko mi yeta don ha mi yettani mo engagement goddo mo nyole 30 millions. Non. Avanika producteur du Saifo wala ta dum ko ayo ko ta ngal fanka yalla dali to en fait pas rien hande milanya sama hande tabane ko utama avanika ça veut dire quoi tout ça Allah wala bondo ha wala bonne na tike mon frère na awo ken ko jore kono ken kere ke jare awa hande no attendez ko to domo wango felanio koto ono go sama ka hakku ono ya ila push ono jo koto aidez-moi ono jo kanira yele fammi téléphone timbe be ngudi be hande wala do brange Doi. Pode. Ache. Gentleman, se wari ono to nami mata problem kano. Jongon watte. Ina alima anka hande kuni ka haya kana yake. Toni shaja na woni. Toni. Ngonga unu irandi ko watta ko 800 dianendi. Sengari ono kani no mai ndari ko wadi en ko fiya mo wala. Wal bidi wala bada Hande bodo. Joni jete ko melan ko acce sengari ono kani no fiya mo wala. Mande ndari ko wadi en ko. Mo kaka anni joni ko mi fala acce nyata no mo kasaria. Mfami kwa SAP mo dan yebido ko ne bata problem mun ne don doni bidi ali ko na mana alangi wa batwel ke bapa na
buɗɗi.